يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حياكم الله وبياكم يا إخوة الإيمان، وأهلا وسهلا بكم معنا مجددا بمشيئة الله سبحانه. derdiraɓe julɓe hawtuɓe ha jonde nder jole ɗe joɗotoɗen gam ha gassotiren dow jangugo defte modiɓɓe sunna wonɓe dow lawol labgol, seedanaɓe be labgo ande muɗumen. En pat men en jaɓɓama be bawɗe Allah fi baytin min boyote. Fayanaqidu majlisuna bada dhuhri lyawmi tasi'i wal ishrina min shahri rabi'i l awal min al ami thani wal arba'ina bada l arba'miyati wal alf. En getti jawmirawo tedduɗo ɓangiɗo, en kawti bambowɗen hawtugo, o hawti en be bawɗe maako be hinna e maako. En joɗake ɓawo zura ñalde no gas e jeenayaɓre ha haram cakkitiɗo hitande ujunere be temeɗɗe nayyi be capanɗe nayyi e ɗiɗi ha hijra annabijo min sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi madinatina madinati yaguwa as'alullaha jalla wa ala أن يعزها ويعز ساكنيها بالتمسك بالتوحيد والسنة بفهم سلف الأمة، وأن يعمها وجميع بلاد المسلمين بالأمن والأمان. هاورو من تدنغو ترتورن جامرا وتدنا ينبن درماغو بجوغا قدينا لابكا كان نبيج من ونو دو ماكا بصحاب وين ماكو دولا والسلف وهذه الأمة. En dottoro jawmirawo o sankita jam be de'ende ha wuro men be gure men luttuɗe man fuu. Jawmirawo o hinnake en, o fondi en, o hesitani en jonde nder jole ɗen joɗotoɗen her wakkatiji meɗen feere feere gam ha keɓen gassotiren dow jangugo dina labka tawaka modiɓɓe men artuɓe wonɓe dow lawol labgol. Wa inna hada ya ikhwani min ajalli ni'ami rabbina alayna, nda ko hawti en ɗo ɗum moƴƴere Allah ɓurdande mawnugo nde Allah moƴƴi dow meɗen. Moƴƴe ɗuɗɗe Allah moƴƴi dow men, amma moƴƴere mawnirare kayre woni kawten joɗoɗen jogoɗen defte modiɓɓe sunna, janguenɗe paamen dina labka. Seyɗanuji mbawata majjingo en, gam Allah tabitinan en be famgo men dina ka janguetena defte tawaɗe dow lawol labgol. Jawmirawo teddine en be andugo gonga be jogago gonga ha kawren be mako en canjayi. Ba Allah wiyani sahabo en, ba Allah teddini ɓe, Allah wiyani ɓe wiɓe nder maɓɓe sahabo en tedduɓe ɓeɗo ɗo, rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba faminhum man qada nahba waminhum man yantadir wama baddalu tabdila. Fa asalu llah birahmati an yajalani wa iyakum mimman la yubaddiluna wala yuharrifuna wala yughayyiruna din allah
miɗo toro jomirawo waɗanmi ɓe moɗon on fuu ɓe ummatore meɗen mande fumare nder tubanɓe jogotoɓe dina labka ɓe canjata ha ɓe kawra be jomirawo tedduɗo ɓangiɗo. Ya ikhwatal iman, en tokkitinan be bawɗe Allah ha deftere nde puɗɗunoɗen jangugo ha lebbi meɗen artuɗi. En joɗake jole feere-feereje ɓe bawɗe Allah be hinna e mako. En jangi muqaddimaji tati ɗinɗi modibbo men arti fistani en ha deftere al usulu thalatha walla thalathatu l usul wa hadha l kitabu. Allah hoynani en en patmen nde ɗon her jungo meɗen. Wa hadha min fadlillahi alayna wa rahmatihi. Ɗo ɗum ɗon nder shahu Allah be hinna e nga jawmirawo hinni en. O yottinani en defte modibɓe sunna ɗe nasta her juuɗe meɗen. Jangen defte man paamen ɗe. Allah nastina andal gongal her defte man nder ɓerɗeji meɗen. Defte man ɗe cankito her calaje meɗen. Banni to en tabiti ɗo lawol laɓgol dina mbotka tawa ka annabijo labka ka wala jilluguji nder muɗum. Dina gaɗan ka ɓerde ɓi adama imana ku tabita. Dina man to ɓi adama faami ka nafikare wala ha daroto her ɓi adama joon pamɗo dina. Waɗa taniraɓe men ɓiɓɓeji men bo ɓe tawa defte man ɓe ƴongta dow man be man keɓreten kisen kulla bid'atin wa kulla dalala. Allah reynata en her kala bidu'aji be erde be majjere. Miɗo wasso nafsuwam be kala julɗo pat o himmiɗinoro be yalɗirgo joole ɗenɗe jawmirawo fondi en hoynani en. En ɗon joɗoɗe jangen dina labka baka tawa zaman rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. En jottake ha deftere thalathatul usul wa adillatuha lil imam al mujaddid muhammad ibni abdul wahab rahimahullah wa askanahu jannat al firdaus wa jama'ani wa iyyakum wa iyyahu fi dari karamatihi ikhwanan ala sururin mutaqabilin. En jottake ha boliɗe mako ɗe o wi fa idha qila laka بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته. o jangini en to en ɗo ciftora en darake ha asliwol aranol. deftere men ɗo o wari o windani en nde fi waqtin min al awqat. modibbo men o maayi hitande ujunere be temeɗɗe ɗiɗi be jeego ha hijra annabijo men. enen bo jotta en ɗon geeɗa mbiɗen ñalde no gas e jeenayaɓre ha lewru haram cakitiɗo biyeteendu rabiul awwal hitande ujunere be temeɗɗe nayyi be capanɗe nayyi e ɗiɗi. nder hinna e Allah, Allah reynani en defte man aynani en nde duuɓi bakin temeɗɗe ɗiɗi hakkunde men be modibbo man. wala ko yimɓe bid'a kabdayi ha ɓe kalka defte man walla ɓe kala ɓiɓɓe adama en jangugo ɗe. lakinna allaha jalla waala asama ahla sunnati salafiyin. amma jawmirawo ayni yimɓe sunna reynani ɓe defte maɓɓe. kanjum jotta giɗon wala defte cankiɗi se defte modibɓe sunna. yimɓe bid'a ko ɓe giɗi wasingo ɓe giɗi wolugo ɗo bid'a maɓɓe se ɓe kowa defte modibɓe sunna ɓe bakkoro defte man. ɓawa man to ɓe timmini ɓe gadda bid'aji maɓɓe wala andal ha woni se ha modibɓe sunna derraɓe. dalila man lismoɗen defte modibɓe sunna lismoɗen joole medibɓe sunna. amma woɗɓe waran ɓe nastanɓe julurɗe ɗum haalaji cooki noon. ya ikhwatal iman, wala hinnaye wala imanaku wala kande ha boliɗe man wala ko sanjata ɓi adama. eggina ɗum daga majjere wartira ɗum ha kanda. eggina ɓi adama daga shirku wartira mo ha tawhid. eggina ɓi adama daga gedde wartira goɗɗo a ɗowtanago Allah. sina defte modibɓe sunna ɗo jogiɗon jangoton. fastamsiku bi hadihi lkutubi salafiya ra'akum llah. jogide defte man boɗɗum soyde jogitago defte man jangugo ɗe. kanjum ɗum sankiti bidwaji kanjum ɗum sankiti erde a gure feere feere. ya ikhwatal iman, tawaton ɓiɓɓe adama en jollo julurɗe ɗo bismi al bida'i wa bismi l ahwa ɓe inde wallugo julɓe ɓe inde wallugo dina. lakinnahum tarahum ba'idina kulla albu'di an lislami sahih. amma tawa ɓe ɗon dayi kempe dayago ha silama cahi ka labka tawa ka annabijo men sallallahu alayhi wa sallam. fatarahum yanshuruna albida wa yujahiruna biha. giya ɓeɗo cankiɗa bidwaji ɓeɗon banginaɗi fi buyutillah ha cuuɗi Allah ɗinɗi jawmirawo waɗi dina labka wolwe ha maji. amma to on keɓi on ɗon mara joole bana ɗeɗo joɗoɗon gassotiron dow dina labka fahmadu rabbakum was'aluhu almazida min fadli. gette jawmirawo mon
toremo bo ɓural maako ɓe cahu maako, o wallita on keɓon joɗoɗon gassotiron dow jangugo defte laɓɗe tawaɗe a salafu hadhihi al umma. Yo Modibbo men o windani en deftere, o wi en inde deftere man asliji tati be dalilaji maji, ko waɗi o himmiɗinori be asliji ɗi. Enen bo tawɗen defte man, janguɗen ɗe, pamɗen ɗe, en ɗon jooɗo gassotiren be maaje, ngam ha andal man ngal sankito, ngam to andal gongal her defte ɗo sankitake ha ɓerɗe ɓiɓɓe adama en. Ɓiɓɓe adama en, Allah teddina ɗumen be andugo gonga, ɓe mara pittirla defte man ɗo ɗe dokka ɓe annora. Wala goɗɗo jogotoɗo fewre wawata sargugo ɓe, wala goɗɗo jogotoɗo jillugu wawata sargugo ɓe. Kanjum to Allah teddini on be andugo defte ɗo, fa sayakunu lakum misbahan yuniru lakum, latano on godi nder ganawal. Allah faddano on ha tata fewre wara nasta nder ɓerɗe mon. Enon bo Allah hokka on pittirla, pittirla man nga yayinana on andon gonga, tokkoɗon gonga, andon fewre bo daytoɗon fewre, giɗon yimɓe gonga, gendon be maɓɓe, jangon ha maɓɓe, nanon wasuji maɓɓe, cobotiron be maɓɓe. Yimɓe fewre bo daytoɗon ɗumen, ta nanon wasuji maɓɓe, barriɗinoɗon her maɓɓe, tada cobotiron be maɓɓe. Wala ko hokkata on annora ɗo, wala ko hokkata on pittirla cenditon gonga be fewre, sey andal lamgal gongal ha defte Modibbe Sunna. Amma ande goɗɗe ɗe wasuji goɗɗi ɗo ko duuɓi capanɗe nayyi aɗo yaha wasuji man, a andata ñaamo ma masakko anda nanoma, a andata shirku, andata tawhid, andata sunna, andata bid'a, andata nafikare, andata dina. Ɓalejum be boɗejum fuu ɓalejum hama ko waɗi ngam a bumɗo, ha jata bo ɗum wumɓe andal bo ɗum andal bungal jangata. Amma to andal lamgal ɗo ngal waranima jogiɗo fewre man ma, o yiyan geshe ɓiɓɓe adama en hidde ko wiya o wolwananɓe fewre. Falidhalika tamassaku bihadha alwahyi, jogite wahyu andal ngal Allah jippini ɗo annabijo. Allah teddinan on ba Allah wi yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah ɓanta on hokka on darajaji tilimɗi. Fayastaqirru al-imanu fi qulubikum, imana ku tabita nder ɓerɗeji moɗon. Falidhalika Modibbo men nder luggugo andal maako ɓe pondeki jawmirawo fondi mo, o moftani en asliji tati ɗinɗi kala julɗo pat, kala ɓi adama pat to maayi nastinama nder hawrire mon, malaika en ngaran joƴinamo lorna yonki maako, ƴamamo man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Yo masalaji ɗo to a jangayɗi be dalila maji, a famayɗi deidei no Allah janginiri ɗi annabijo, deidei no annabijo janginiri sahabu en mum. Ko a wi a julɗo, ko aɗo wiya la ilaha illallah, a wawata jabago. Kanjum annabijo wi nafikijo to ɓe ƴamimo man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuk, o wiya ha ha ha, miɗon no juula, mi nani yimɓe ɗon mbiya ɓultuma yaqulun ma kana yafam, wala ko andi laɓɗum, o sendititaa kune gonga be fewre. Dalila man ɓi adama julɗo ɗon mari haaje famtago masalaji man boɗɗum be dalilaji maji, o heɓa o yeeɗa dow maji, o fama dina ɗo be asli maka, o heɓa tata ngendam maako wonno ha ragare. E noon bo to yaaɓi kosgal maako nder hawrire ha ngendam barzahu, transit je o waɗata yidde ko Allah ummitinamo o daro, Allah horsitomo ɗo, ngam malaika en ngaran ƴamamo ha ko aƴino o wi o julɗo o ɗon no yeeɗa, o andi Allah, o andi annabijo, o andi dina ɗo. Ɓe tammi ƴamtago mo haalama nder hawrire, ɓe lorna yonki maako, ɓe joƴinamo, o nana paɗe yimɓe warɓe uwimo ɗo ɗon dilla, o nana haraka kosɗe maɓɓe yimɓe man ngala habar maako. Ko ɓe maɓɓiti hawrire ɓe tawa mo ɗo waali, ɓe giyata mo ɗo jooɗi, ko waɗi? Ngam alam ɓe goni feere be alam yimɓe goni ha duniya ɗo, kamɓe ɓe ɗon ha alamul barzah, enen bo en ɗon ha alamu duniya. Fahuma alamani mukhtalifani tamaman, ɗum alamuji ɗiɗi perɗidirɗi. Falidhalika goto nder men pat yambagi an yattakhidha zadan, hani goɗɗo jogito jogolla, ɓe jogolla man ɗo o heɓata jawmirawo tabitinamo ba Allah wi yuthabbitu llahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah tabitina ɓen nuɗɗinnoɓe her duniya, ɓe ɗo dow dina labka, ɓe ɗo dow lawol sunninkewol salafinkewol ɗo, jawmirawo heɓa deƴƴitiniraɓe be magol. Ɓe saklatako to malaika en ngari bo saklere howataɓe, ngam kamɓe kam nane ma ɓe ɗon deƴƴitiri ɓe jogago gonga ɗo ha ɓe mayi, ɓe ngala saklere kamɓe.
fewre jillatako a hakkilo maɓɓe. To ɓe gi biɗa ɓe andi ɗum biɗa, to ɓe gi shirku ɓe andi ɗum shirku, ɓe jorototako ɓe shirkanan ɓe Allah, ɓe jorototako ɓe bid'inko'en, sakko ma ɓe bonna ɓe hakkiloji. Kanjum waɗi jawmirawo rena ɓe, Allah tabitina ɓe, Allah ayna ɓe. Yo deftere ndeɗo ɗo wala andal ɓe ƴamtete to a maayi ha nder hawrere ma, sei andal woni ha deftere ɗo derraɓe julɓe. Andal gongal kam pat ɓe ƴamtadama. A julina a julay, a sumake na a sumaki, farullaji julde noyi, farullaji sumay, ɗo kam pat ɓe ƴamtadama haalama sei dargal tanmi wargo. Ha hawrire ɗo bo to a jabaki masalaji ɗo kugal maɗa jiɓake dagam ton man. To a jabake masalaji man bo kugal maɗa woɗi, korowal maɗa ha aljanna ɓe ginete. Allah maɓɓitane madda basarika daga aljanna moƴƴe ummo ngara urenga ummo wara tawe. E to a wawai jabago masalaji man bo, fitina heɓi ɓi adama wakkati yel man, ɓe ɓiɗɗamo ha yakeji mako jiɓo, e piyamo fiyande woore be jamde. Kala tagale Allah pannana bojji mako, sei ɓi adama be ginnawol nanata bojji mako, dabbaji tagale luttuɗe pat ɗo nana bojji mako. Ɗume waɗi? E mbimo mo woni jawmo heɓtai mo woni jawmiko, e mbimo mo woni annabijo ma o heɓtai mo woni annabijo mako, mo yimo ɗume dina kayen jogiɗa o heɓtai kaye dina. Oɗo dow ɗariga na dow dina silama labka o woni, o heɓtan dina na o heɓtata dina ka o jogi. Annabijo o senditai ɗum ɓe modiɗɗo, o senditai ɗum ɓe ɓenɗe o jogiti, o wi walo en, o senditai hakkude maɓɓe ɓe annabijo. Ɓe mbiyamo annabijo walay, o wiyana malwane wi ɗum boɗɗum. Ɓe mbiyamo annabijo ɓilay layaji, o wiyana modi bowane sori mo layaji man. Ɓe mbiyamo annabijo waɗay bidu aman, o wiyana malwane waɗi. O anda daraja annabijo, sakko o teddina annabijo, o ɗowtano ɗum sakkina halaji woɗɓe nder ɓiɓɓe adama en. Gam ɓi adama kam nane ma o ofan no o laati pat o ofan. Mo ofata kam goto huwa rasulullah Muhammadu ibnu abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. En cappinoɓe bo ha darseje meɗen artuɗe, mbiɗen yo modibbo meɗen cappiɗo en ha defte goɗɗe feere, o wi'o ɓuraycinko en mayɓe ɓe annabijo wi nasti yiite ɗo, Allah wi'aniɓe ha Qur'an a deftere nde jangeten laati deftere Allah ɗo. Allah wi to a ƴami Abu Jahal, a ƴami Abu Lahab, a ƴami Abu Talib, a ƴami Shayba, Utba, Al-Mughira ibn yani Al-Walid ibn Al-Mughira, heferɓe makka mayɓe nastuɓe yiite ɗo wakkati ɓe yeɗɓeno, mo ƴamɗa nder maɓɓe pat to a wiɓe mo tagi asama, mo tagi lesdi, mo jippinta ndiyam, Allah yiɓe mbiyan la yaqulunna Allah. E mbiya ɗum Allah on toɓnata ndiyam, Allah on tagi ɓe kamɓe, Allah on tagi nange. Ɗo kam pat ɓe jaabo to ɓe mbiyan ɓe andi banni ɓe maayi ɓe mbaali a kawrije maɓɓe, ɓe mbaway jaabago. Malaika en ɓocciɓe piiɓe ɓe martoje, malaika en ɓiɗɗi ɓalli maɓɓe ha becce maɓɓe natti campiti. Amma ha duniya kam to a ƴami ɓe motagi asama, Allah la yaqulunna la yaqulunna Allah. E ko waɗi ɓe kuuci ɓe mbaway heɓtugo man rabbuka? Ha duniya kam to a ƴami ɓe motagi asama, e mbiya Allah. Ha nder hawrure ɓe mbaway jaabago. Ko waɗi? Gam ɓe jangaya annabijo, ɓe jangi amodi ɓe biɗa, kanjum waɗi ɓe paamay dina. Ha annabijo ɗon no yoɓe ngare jangiyami heɓtina on Allah ɗum moyi, keɓon nde won mo ta kawtanon mo ɓe tana mako. Ɓe mbi kayi mallum'en biɗaɗo ngasina ɓe ndarele koseje, ndarele maje, ndarele kaja, ndarele asama, haalaji banni ɗi nastinta aljanna ɗo. E mbi daga ɓe annabijo ɓe dañayi ɗum ɗo, ɓe ɗon nana wasu wa julurde makka. Ɗum ɓeen ngasinta modiɓɓe biɗa liman en biɗɗinko en, kamɓe ɓen gasinta ala tawhidu rububiya. Allah tagi en, Allah findini en, en ɗonnoɗani koseje ndaroton ɗo, ladde ndaroton ɗo, na kanjum nastinta aljanna go? Ko a jaabake a wi Allah tagi asama a maayi dow man, to a reway Allah feere mum a wawata jaabago man rabbuk. Gam ko mara haaje ɓe moye woni jawma ɗo, mo woni deweteɗo ma, na mo woni jawma tan? Ke feere bo to a darinum a wi ɗum mo tagi asama no, o wiyete Allah ƴamle hefere ɓe gi'a mbiyaɓe gal to Allah woni ɓe gaɗa ɓe ɓanta junngo dow, e mbiya Allah ha gaɗa asamanji woni. Mbiyamo mo tagi ma? O wi Allah tagiyam du, Allah gonɗo asama ɗo wi kanko tagimo. Ɗo kam nasara noon wiyete, yahuda noon wiyete, maju yimɓe pat banni mbiyata. Amma ɓe tammi maygo to ɓe tubayi ɓe nasti dina silama, ɓe mbawata jaabago man rabbuka. Hadi masala muhimma, ɗum masalawol kimmiɗiningol. Jullo pat sei
faama aljanna heɓatake ɓe fanñaago, aljanna heɓatako ɓe a nani yimɓe nde weeti mbaɗa ɗo sanja yaakeji imanako ma. Hannde a tokkake ɗariga ɗo, janngo a wurtake a tokkake ga, janngo a tokkake mallum waane o fottanayma, janngo a tokkake waane a yii goɗɗo ɗo waɗa ngam o julɗo, a tokkake a waɗi na banni diina heftirde. Diina ɗo daga ɓe taga yimɓe man ka ɗon janngaka haa ka winda haa ka acca haa annda laɓgal ngal sahaabo janngi ha annabiijo. Ngam to a yi yimɓe ɗo kuwa ɗo ta cagloɗa, an aɗo dow goonga ɗo, a wala saglere an, an a yaɓata saglere. A anndi laawol aljanna, a anndi laawol yiite, aɗo tokki laawol aljanna. Ko goɗɗo wari dow innde diina, dow innde zikiri, dow innde waasu, dow innde sadaka, dow innde wallugo diina, o sargatama, a nanatama ma sakkotoran ɓe mbiya a wonnan wakkati ma ko waɗi. Ngam ɓoyma ɗo dow laawol aljanna, a jaɓata nango haala goɗɗo wara sottine dow laawol aljanna, darne dow laawol, darne dow laawol yiite. Yo kanjum waɗi julɗo ɗon mariyaji famtago masalaji man ɓe dalilaji maji. Kanjum ɗum waɗi Modibbo meɗen windani en risala pamara ɗo, o moɓani en ayaji capanɗe jeego e gelɗe, hadiseji bo limlimniɗi ba tammiɗen nango inchallahu jalla waala. Pat ngam ha duniya men woɗa, hawrire men woɗa, ummoɗe na alahira bo yakeji men mboɗa. Yo ɗo ɗum ɓural ngal Allah teddiniri en ɓe heɓgo wara yalɗira, jooɗo nana defte Modibɓe sunna ɗe ɗo piste. Allah ɓesdan en cahuji man ɓe hinna e man. Allah ceniɗo torotoɗen famtina en ko jangeten man, risko en bo hutinirgo ko jangeten. Modibbo men wi fa ida qila laka bima arafta rabbak, to wi'amama be ɗume andirɗa jawma, aran kam o winoma to ɓe mbima moy woni jawma, njaboɗa mbi e jawmam, njaboɗa mbi'a jawmam Allah, on rabbiɗo yam, takɗo yam, moƴƴuɗo ɗo am, takɗo rabbiɗo mobgal tagefoji pat ɓe moƴƴe muɗum Allah o, miɗo andi o jawmam ngam ha mi rewamo. Kanjum o yi wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa, kanko on woni deweteɗo am, mi wala deweteɗo ko lutimo. Yo Allah laatiɗo takɗo ma, takɗo artuɓe ma, takɗo tammiɓe wargo, Allah on laatiɗo maynanɗo, diskotoɗo, dawrananɗo en yakeji men, noy keptirtamo? Woodi ayaji Allah tiggi to a ewiɗe a laariɗe ɗe keptinte Allah ɗonna. Kanjum ɗum Modibbo men ƴami haa ɗo ngam haa o ɓurta famtingo ma manngu Allah ɓe teddungal Allah, keɓa ndewamo feere maako ta kawtanamo ɓe tana maako. Kanjum ɗum o wi to wi'amama bima arafta rabbaka, ɓe ɗume andirɗa jawma, faqul jaaba mbi'a bi ayatihi wa makhluqatih, miɗo andiri jawman ɓe ayaje maako ɓe tagale maako. Kuuje ɗiɗi ɗo o hoociɗe o wi kanje to a himake dowmaje, a ayniɗe boɗɗum, a laari yaakeji kuuje man, a heɓtan jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo, kanko on henani rewego feere maako, kanko on woni tagoo wala ballitiɗɗo ma taggo tagale, e kanko on bo woni jaagorɗo tagale man, kanko on woni lamɗo tagale man. O wi bi ayatihi wa makhluqati, ɓe ayaje maako e tagale maako. Wa min ayate, ibgo e ayaje maako taban huna o wi aɗo heptira jawma, aɗo andi jawma ɓe ayaje maako. Wal ayatu jamu aya, wal ayatu hiya al alama, ayaje ɗuɗɗe, gotel bo aya arab en mbiyata aya ngota, aya bo ma'ana muɗum ha wolde arabiya alama, alama tiggeteɗo ha lawol ngam ha kepta, a yottakena a yottaki, a selanna a sela. Hadi hiya al alamat, alamaji ɗi Allah tiggi ha kepton be maji jawmirawo, kanko on woni takɗo, kanko on dawranta tagale man, kanko on dawranta ayaje man. Kanjum ɗum Modibbe mbi jawmirawo her kala ko o tagi pat woodi aya ko sappoto, kanko on tagi, kanko on tagi tagaɗum man, ɗum heptine kanko on henani rewego feere maako. Yo ayaji jur Allah tiggi, to a laari ayaje man a hujjotiri be maaje, no ɗe goni, no yaadu maaje wa'i, no yaake maaje nga'i, a faman mawnugo Allah. Ngam ayaje man ma ɗum ayaje mawɗe, tawa be mawnugo ma ayaje man pat ɗe ɗon mari haaje jawmirawo takɗoɗe. Sina to jawmirawo duganake ɗe, jogake ɗe, wallitiɗe, riskake ɗe, wala ko ayaje man ɗe ke'i. Yo kanjum waɗi
ayaje man to ahima ke domaje ayaje man kam jur Allah wadi tiggi amma der maje do ha olimtane en ayaje seda dede ko lebo tirtabe hakkilo meden be deftere ne jangeten man o wi al-laylu wan nahar wash-shamsu wal-qamar der ayaje Allah do kuje nay jemma e nyaloma nange be lewru kuje nay do dum ayaje o wi dum ayaje Allah Allah tiggi de to a hima ke ayi ayaje man no de jarata no de pudirta noide chottorto noide lundinirta ha yake maje be tiggago maje be doggirgal ayaje man do afaman ayaje man nakanje kuwata hore maje be hore maje ko wadi ngam arab en bi al atharu yadullu ala al masir wal ba'ratu tadullu ala al ba'ir en bi to awari atawi kosngal goddo alama kosngal goddo ha lesdi wodi goddo wari yaabe ababal man sali sinanon kam pat alama do wonanna alama do wonata to awari atawi dubbude nayi wala dubbude bali wala dubbude gelodi al ba'ra ani champe gurtotode a gelodi arab en ha desert ha lesdi arabia odon no wolwana arab en shirkanan be Allah be de wata Allah be kawbe be kawtana Allah be tan Allah o wari o wi be onon kam darele aya jalla to on gide non captain Allah mawdo de won mota kawtana no be tan mako naka koy ka o wi be ngiele to on tawi dubbuden dabbawa on tawi dubbude do kewiya do lawol na wodi dabba sali kam wala dubbude ngurto fere maje non wodi dabba sali ha lawol man enon to a tawi batte kosngali kosde yimbe do lawol fihi man sara ala hadha at-tariq hatta sara ba'da dhalika atharu man sara ala at-tariq hatta uda batte o wi ngiele nange ngiele lewru ngiele jemma ngiele nyaloma afala yadullu hadha ala al-latif al-khabir as-sani al-khabir al-khaliq al-khabir ngiele nange wanga jotta bawo ler seddol ngiata nange ngion jemma wadi jemma bo wara wakati el sedda ngionta bo nyaloma be nange be subha wari jalake jemma go kadi bo o wi ngia nange da yitere mudum do bendi do timmidi a der kaku mudum ngia to nge wari mud goni ngia nge famdi takadi bo nge wirno chakka me da yigo nge to lewru danyama ngia lewru wurto petel chiftel ni lewru don mauna don mauna don mauna yotto balle sappo e nay balle sappo e ju tawa lewru warta bana goddo derkejo hewi a der kaku mako tawa lewru man do jayingol lewru man do ura dede nyalle artude o ibawo nyalle sappo e juto no fuddi dirta gobo ndudon naywa nyalle sappo e jego nyalle sappo e jedi ha galno gasse gelle tawandu warti chiftel kadibo banondu wangino galtongi andu wangi galfunange gal hirnange ndu wangirigam amma ngia tondu naywi ndu dilli handu danye kadibo tawandu warti ndu famardu ba goddo to naywi be mbio o warti bana bingel wala nabani o wi kuje do de don jaha de meedai sanjugo yaadu de meedai wonnago sappata ko on jawmirawo takdode do kanko on dawranta de nan wa fiilan kalamuhu kana mabni ala at-tauhid al-khalis wa kana mimman yad'u ila al-hanifiyyati as-samha wala takedo ben jonotobe do dina lafka kanjum dum modi bomen wiado ayaje de Allah tiggi der maaje jemma e nyaloma nange e lewru enon bo der ko heptinte Allah odon o jawmirawo wa min makhluqati tagale mako den do tagi o tiggi kanje bo to a himake alari de boddum a heptan takdode do mawdo teddudo henani rewego fere mudum der tagale mako as-samawati as-sab'u wal araduna as-sab'u wa man fihin asamanji jeedidi asamangi eten do bedi jeedidi asama mari fere enon bo lesdi bo don mari bedi jeedidi non asama jengi eten do dum asama keddunga be dunya samaa'ud dunya lesdi ni gonden do mudum kayri woni lesdi arani lesman lesdi didabri don haya go lesdi jeedi dabri enon asama njibo bawo asama pat asama ha asama jeedi daba wa man fiihinna ko woni der asama njiman lati tagale malaa'ikaen sojeen be Allah tagi yenni be her asamanji enon bo lesdi bo wa man fiihinna ko woni der lesdi man lati tagale lesdi ha lesdi arandima wodi tagale do kewi ba do yiya bani adama ado yiya koseje ado yiya maaje dum padon kuje gonde do lesdi ado yiya fudngoji ado yiya ndiyam ado yiya kuje fere yo lesdi didabri bo banni lesdi tadabri bo banni lesdi nayabri bo ila al ardi sabi'a dum pan majum wo
woodi wonɓe nder man, woodi yenanɓe nder man, woodi ko Allah waɗi hebbini. Fa ja'ala lissamawati ummara wa ja'ala lil aradina ummara, o waɗini lesdi yenanɓe nder maari, o waɗani asamanji ɗo yenanɓe nder asamanji man. Annabijo men sallallahu alayhi wa sallam hitande nde Allah ƴengtinimo yaarimo e asamanji jeeɗiɗi, to o yottake be Jibril, o wi ɓe jotti be Jibril ha asama arana dammude asamanji man ɗon maɓɓi. Jibril dumtini malaika en aynanɓe asamanji man. Malaika en man mbimo, an be moye? O wi oɗo wondi be Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. O wi fa futihat, e maɓɓiti asamanji man. Ɓe jaɓɓi annabijo, annabijo wi annabi adama, o tawi annabi adama alayhi salam ɗon ha asama arana man. Ɓawo man o ummi be annabijo, ɓe dilli kadi bo hakkunde asama be asama jangal duuɓi temeɗɗe joyi annabijo wi. Amma Allah yarimo nder jemmare wore nder lerji seeɗa be bawɗe Allah tedduɗo ɓangiɗo. Ɓe jeehi asama ɗiɗaba ɓe maɓɓitani ɓe, o tawi annabo en tedduɓe Isa be Yahya ibnu Zakariya ɓiɓɓe ya ɓendiraɓe ibnayi khala, o yi o tawaɓe toon tagale bo kulniɗe o tawi jamum. Ɓe mbaɗi ɓe dilli asama tataɓa, ɓe dilli asama tataɓa kana fi Musa, ɓe dilli asama nayaba Idris, ɓe dilli asama jowaba, ɓe dilli asama jeegoba, ɓe dilli asama wa hakada ha ɓe dilli asama jeeɗiɗaba. Annabijo wi attati sama, asamanji otti. Wa huqqa laha an ta'id, henaniɗi booɗi otta. Ko waɗi annabijo wi wala babal luttide dey hondu illa wa fi malakun rakiun aw sajidun lillah, sina malaikajo ɗo rukani Allah, ɗo sujudani Allah. ɓe mawnugo asamanji man, ɓe fecago asamanji man, ɓe tekkugo asamanji man. Amma ɓe man pat o wi tagale ɗuuɗi jamum ha asama man otti. Henaniga nga otta bo gam tagale ɗuuɗi ɓuri sembe. Jawmirawo kanko on humpiti ɗuɗgo tagale gonɗe nder ton, ɓe limgal tagale gonɗe nder ton. O wi wama baynahuma, ɓe ko woni hakkunde lesdi ɓe asamanji man bo tagale ɗo kewi ɗe giyeten ɓe giyeten ɓe ɗe en giyata. Modibɓe men mbi haɗo, Modibbo meɗen o senditi hakkunde tagale o waɗi ɗe none ɗiɗi ngam jemma be ñalowma nange be lewru bo na nder tagale noon. Na Allah tagi ɗum walla waɗi ko wurtoto tagadi? Allah on tan woni tagaka, kanko on woni tag. Amma luttuɗum kam pat Allah tagi. Ɗum laati ɗum asama, ɗum laati ɗum lesdi, ɗum laati ɗum annabo en, ɗum laati ɗum bani adama luttuɓe, ɗum ginnaji, ɗum ko kullu hadihi makhluqatun khalaqaha Allahu jalla wa ala. Ɗum pat ɗum tagale Allah tagi ɗe. Amma o senditani en haɗo ɗo ngam ha o fistana en mas'alawol kimmiɗiningol, paamen be maagol, ardinen ko ardini, laati ayaje ɗo no ɗe kollirte ha keɓta Allah ɗo ɓuran dininta no tagale kollirte, no keɓtirta jawmirawo. Lakin ɗum pat kam ɗum tagale Allah. Modibɓe mbi ha ɗo ayaje ma o waddani en misalu kuuje darananɗe cottotoɗe ngam jemma tabi titta, nange tabi titta, lewru tabi titta, e noon bo nange tabi titta. Bimana wala no wara ɗum nange ɗum jemma wakkati rewore waɗata, walla nange to nange timmini wakkati mum Allah sottina ɗum wadda lewru. To jemma wakkati mum waɗi, jawmirawo tedduro ɓangiɗo, to wakkati jemma waɗi Allah jippina jemma heewa dow duniya, jaalo yimɓe pat warta ɓi adama pat tawa ɗo haɓana huucugo noon. Wa ja'alna llayla libasa, ngam jemma man ɗo Allah ɓornaga dow yimɓe ɓe pat, jemma jaalo yimɓe. No yimɓe ñalliri wugo pat wakkati to nange ma somi dilli a siwto, yimɓe pat coma noon wakkati ma. Ko moye pat tawa ɗo ruya noon asira ɗo yiɗi huucugo noon. Fajira bo ko moye jo pat ɗon ɗo wurto. Wa ja'alna nnahara ma'asha, idan zaka waktu wurtago ɗo bo wakkati lorago. Ɗum moye waɗi ɗum? Jawmirawo on waɗi ɗum. Jawmirawo on tiggi ayaji tilimɗe kulniɗe ngam ha paamen teddugo maako be mawnugo maako, ndewen mo ta kawtaneno be tana maako. Idan haɗo farɓ wakkunde ayaji be tagale ɗo, tagale ɗo waddima, tagale kam cottatako. Asama ɗo ɗo jooɗi a babal mum, asama sottatako, asama ummatako warta babal lesdi, lesdi huca asama waɗatako. Daga ko Allah tagi ɗum, ɗum ɗo jooɗi banni noon. Sab'a samawatin tibaqa,
والأرض فرشناها فنعم الماهدون والله جعل لكم الأرض بساطا ألا ولأني أنزل لهم بيت ما هن دوماري جهن دوماري بالون دوماري دوغن دوماري بدباج مودون آون دوماري لزل لهم بيت لزل ستتاكو آوني تون آوي كو آون ستتاكو هو شاورو فيري شلا جمون إغتاكو هو شاورو فيري ألا تيجي تغادي من دون دي تيجيرون سينيان دي تو ألا سف Allah taggani o wi wal ardu jami'an qabdatu yawm al qiyamah yande darngal lesdi mandi panmari Allah tamdani tamdande ore asaman jibo o taggani be jungo mako nyamowi was samawati matwiyatun bi yaminin yo asaman jijeri dido Allah wadidi bambippu do lesdi badum plafon bana dum tol lesdi bo dum do bana sudundu enen en nongeni der murum 20 jake galdongi en asama do do bana plafon do bana tol do meden yani lesdi mandi panmari do Allah wadidi dum sudu woru bibbe adama en ginnaji dabbaji en patden do ngeni ha lesdi man en patden lafube en maccube ha jawmirawo en maccube jawmirawo teddodo bangido fa idan hado aya jema kuje chanjotode de tabitita do hali ngota tagale bo de don tabiti do hali ngota ha aya jema to ayiwodi kayefi don ko wadi wodi kayefi don Allah wa huwa alladhi yuhyi wa yumit wa lahu ikhtilaful layli wan nahar afala taqilun jawmirawo kanko ni yedinta kanko on mainata kanko on lundindirta hakkune jemma be nange law ikhtilaful layl wan nahar kanko on lundindirta nange to wadi wodi wakati hokki nange wakati man to timmi nange sotto jemma wara jodo dum neptinta sam alla on umrata dum yo dum don mari haaji an bi adama do numa kimoda do man boddum afala taqilun to anumi be hakkilo ma kama heptan dum alla on taginange be jemma Allah on tagi nyaloma be jemma sina Allah tagi jemma be nyaloma pat jemma wadan pan nange wadan pan lewru wadan no pan bien ha toy mekanisengen jembo itinanta en lewru bi adama no fabrikiri hunde parunde man wonnoto wala hunde ne bi adama fabrikata ne wonnata ko ne wala dunyalo ko wadi ngam de don nandi be bi adama do wodi nakasa o sendirta o tampudo ha o maya no yotti daraja bat no mardi andal pat hunde man to wadine ni o wadana ne pièce détachée o wadana ne pièce to de wonna ke be chanyana ne pièce dum piro wal gal firan be biete gal hidi e biete gal wonni e biete gal kidgal gal kesal wangi do dum do sappo en bi adama wala no foti bi adama dum hunde tampunde andal gal Allah hokkimodo dum andal pamaral wama utitu min al ilmi illa qalila dum sare o nyibi sare man hidan dum hunde o wadi hunde man de hidan dum lumce o nyoti dum lumce o fabriki kala hunde ne bi adama bo be danyamo o mauna be manamo be mbiya o wodi ni o sukajo o wodi njamo Allah do ustanamo do welwita wala na bani ustane welwita be mbi nyalde mako do usta ha o yotto noy ha o naiwa o tampa warta koko wawata kanko huwanno warta be do kuwamo odon mari njamu Allah wota njamu man jippina nyaw warta kanko on watta sani mako batta wasani mako bo wonno o lati o mardo o wodi daraja kala ko mari pat lamu Allah be jawmirago Allah do sey wura ha mako jawmirago Allah to wuri ha mako tawa nyanne vere e mbi o waladon be don mana e mbi o hebi dubi o hobi dubi nyanne vere ke mbi o mayinon e mbi o do do o wodi kaza o wodi kaza o wodi sarta e mbi sare hidi be don abita pentir ha be nyota gallo wa be nasina jamde bi adama walano wadra hunde mande lutande wonata ko wadata ngamo bi adama amma jawmirawo larko o wadi kanko larko Allah tiggani ma lati ayaje do ko Allah wadi wonata ko on me dai taskago walano dum wara be biya nange mari problem ndika yimbe kauta ndara mbo itina nange walla yimbe biya nange hidi ndika ngaden jabare tefen wo itino en ba o jaha nange wala bawando yago anange wala bawando wa ago anange Allah tagi nange Allah aina tange Allah dauran tange Abu Dhar Allah yardo mo wi annabi jo ya rasulullah nange kam tonge muti tonge yata annabi jo wi nange nge tonge muti nge dilla nge sujida hale salarshi Allah
hafi weta wakati fudgo mage wada ngewia ya Allah adunga adunga na kia miyami fudo ya na Allah wia nge afudo ya galfula nge yange fuda hafa india wanga nare nge bao mantunge nyali yago nge yange sujida ala salarishi jomirao Allah wia nge afudo ya galfula nge hanyal dewonde annabiju Allah wia nge fudo ya galhirna nge fatakumusa darangal daro yimbe mbawa ni yago ama gena hambi ambo itinan gena nange wonnatako leuru wonnatako jemma wonnatako yimbe don ha wuroni nyalli jemma wadai be don boka mallumen tasbe be tasbiri jibil ago jemma wala wadatako ko Allah wadi wonnatako jemma sai wada nange sai wada subha sai wada yimbe don bali jemma subha wetai wada la wallahi wadata amma to bi adama wadi dum kam na dum wonnoto bi adama to wadi hunde no de wori fu no be biiri dum original bat wodi nyalde wonde kam hunde man de wonnoto ragare mare do wonnago hunde de bi adama wadi kam e biya wallahi jumi boy makam kuje bonnata kono seyde bonno non na de kidi an mana do hida gaddo de mana mayite ma boyma kanje bode bonnoto ko wadi gam bi adama wadi de yoko Allah wadi do to en kima ke do ko Allah wadi ayaje do limtani lati jemma lati nyaloma nange be lewrudo ayaje de do do dum ayaje Allah on tigide dum e burtinta kaye fi hamaje ko sappinta Allah on jogide Allah on umrata de Allah on dawranta de ayaje mande do chanjo non akoma biya hunde man temande huuci ande wali do goddo wari hippake de hadile ummago o do wi do tasbande nange fudata o bo wi nange fudan o bo wi lewru wangan wala wala wawan be nastugo karambani a mas'ala wal majum kangol gam Allah shanido huwa alladhi yudabbiru hadhihi al-umur dum tagale mawde gam nange do tonge wangi yimbe padon dogganon bidda adama en bawata darago yeso nange no goddo nyami o hari no be tufri mo bate no marji ande pat to o nyalli der nange cheedu wenge seyimbe ko mo jaramo lo bidaldan wala tagadi wawata daroto yeso ayaji Allah mawde do enon bi adamajo toni jemma ga Allah wadi Allah wi jemma man borno yimbe ha yimbe pofta to jemma wadi goddo danata ko be ndonomo be jaramo le bitala be tufamo batalo heba wadano wala na bani Allah on jawmiragum sey wurangam to danagi fu onatan Allah on wadi mas'ala wal mangama Allah heptina en don dewen mo ta kautanen mo be ta kautanen mo be tana mako jawmirawo teddudo bangido o wi ha deftere mako teddude yulijul layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl o borna jemma der nyaloma o borna nyaloma der jemma yuliju an-nahara fi al-layl wa yuliju al-layla fi an-nahar al-wuluj huwa ad-dukhul wal-idkhal nastin godo der do jotta en don der nange jotta to dum joda ke sa'i tati nay yeso doni amedadayi go nange do Allah wali borni jemma der jemma der nange hada ta'aqubu hadhihi al-ayat ayaje man do yoga maje do wara nasta der yoga sottina yoga kanje hore maje non de gadata hore maje na wadata ko to kanje den gadata hore maje na de bonnoto ngam kala ko bi adama fabriki fina do wonno to kanje den fabriki fabrikata kuje maje de bonnoto kanje o bi adama fabrikata wonno do do kanjum wadi ngiyoton jemma kam tun wadanta wakati mun wadi nange bo nyaloma bo tum feran to wakati mun wadi nange to wari fut go tumge fudan yimbe ngalaje cotisation yimbe ngalaje hautu go cede ngama nange fuda do pat jawmira o takaffala bidhalik Allah chendo iftihala wal man odon mojja do jiyabe mako mojje fere fere jawmira o wi kama fi surati yasin wa ayatul lahumul layl naslakhu minhu an-nahar fa idahum fa idahum Allah chendo teddiro bangido wi der ayaje mako do jemma be nyaloma do jemma to wari wadi wakati mudum tawa jawmirawo wurtina kadi bo nyaloma faliqul isbahi ufutina nyaloma wasubhi idha tanaffas subha be bulol man tongol edi tongol wangi tawa ayare jemma go wardi bande bolama de sottina mande ittama de ittama ha nokure de jodi bawa man jawmirawo teddiro bangido wi zalam yahillu bihadha alkaun kullihi tawa dunyaru mandu panmaru nyibre wara jippo ha dunya mando idahum muslimun yimbe man be panmabe tawa nyibre mando wara jippo do mabbe jawmirawi
era ayaje yo sapya ha o famtina en yakeji tinimdi o yi washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun jawmira o sakinani en ayaje do ha suratul gol chapiden bi suratu yasin jawmira o teddoro bangido wi nange do dogga dede wakkatel ngel Allah cendo wadani dum ko wadi ngam Allah on hoddiri koddiroje man koddirdo koddiroje man do kanko on woni teddudo mo jalatake Allah wi nange doggu lerni goddo wi nge doggata watako fallahu azizun la ghaliba la jawmirawo kanko on woni teddudo wala jalotodo mo kanko on woni andudo bo andal mako timmidingal on nge ngam timmidid go andal mako en mede cinku go nange fudaina en mede cinku go nange mutai en mede cinku go lewru daraki en meday sinku go lewru ndu yottaaki nyalde no gas e jena ndu kalake ha nyalde sappo e didi do do lo yimbe cinkata dum ko wadi li anna allah jalla wa la qad qaddara dhalik ngam allah hoddiri dum andal ma ko hetake dum dum fumajum wa huwa bi kulli shay'in wa bi kulli shay'in alim o yi wal qamaru qaddarnahu manazil hatta aada kal urjun al qadim ngi ene lewru do allah wadani ne chalaje jipporle kala jemma parwode a lewru man yata jippo dano ba onon jaton poftoton Allah hoddirani lewrudo manazil yanzilu fi hadhihi almanazil alqamar dagamto be dani lewru man do tawa kala jemma pal lewrudo mari manzil yanzilu fi ha to lewru man ndu yottake a jemma no gas e jenay ha ragare tawa lewru man warti chiftel pamarel kal urjun كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر نانغي واواتا ويغو جوكوتو ليورو ها هذا ليورو ورغو وكاتي اللويدوم ولا الليل سابق ولا الليل سابق اما دوم بادماجوم الله غاداندو دوم وكاتي جيدوم دوغاتا وكل في فلك في فلك يسبحون كلا تغادي دي الله تغي من در تغالي دي الله تغيلاتي آياتي من دو دي پان ماجي دي دمارين وكتي جي دي الله ودي تجري هذه المخلوقات بقدرة الله سبحانه بباو دي الله تدرو بانجي دو باوي يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك ذلكم الله ربكم له الملك دا دوغوغو نانغي دوغوغو ليورو دوم پادماجوم دوم دو وارا وقتي لنجل الله ديداني دوم دوم جاتتاكو وقتي جيمان الله دون لوني دراكونا جمع بينانغي دوم پادماجوم دو دوم الله اون وادتا دوم كنجم ذلكم الله ربكم جاومي راو من تكتو اندو كان كونتاكي نانغي كان كونتاكي ليورو تانداري مونوغو نانغي بي ادغو دوبي نانغي كومي بتاكا دوم تاوى نانغي اچا نانغي نانغي دو ريواتا ake nange do hautantake be Allah nange ma Allah tagidum Allah dawrantanum sinanga ma Allah do jogi nange nange mara tano balde kanjum Allah wi inna Allah yumsiku as-samaa wal arda an tazula Allah do jogi asamanji jeedidi daga o tagidi o do jogi lesde jeedidi daga o tagidi sinanon padle zi sotana babal muru sinanon pad asamanji do chottan gibban do meden Allah on jogi asama be jungo mum Allah on jogi lesde be jungo mudum dalila man tagale man de do lutti nyande o safti o tagga asamanji o tagga lesdido warta wala asama wala lesdi malaika en jipo bawi wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzzilat al malaa'ikatu tanzila nyalde asama tammi seggo alla wanalum labilabi wa futihati as-samaa'u fakanat abwaaba wa suyirat al jibaalu fakanat saraaba alla yawdana asama do dammude fere fere malaika en jipo ngara sasda taro bibbe adama en wala doggando wala shudo todo wala moyata nyande man gam jawmirawo wi wajaa rabbuka wal malaku saffan safa yo aya jedo modibbo men waddani ende hado gam ha captain teddugo on taddo aya je man lati jawmirawo teddudo bangido dawranande aya je man umrando aya je man de don gada dedeno mariaje dedeno umri aya je man kanje man bodo don dewamo de do dawtani mo bawi wa in min shay'in
إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم ولا تقادي بسنان لسبحنا الله النبي جميل صلى الله عليه وسلم ويسابه إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي من أنه عندي هيرها مكة ميالي فاند سلمينو دوام دوية السلام عليك يا رسول الله هيري ند سلمينو ندو نتني ونلادو أما أبو جهل ما كانوا يصدقون به رسولا بلا تاكي برنو قنقنمو ونلادو النبيجو يا سبحان الله كيف هدى الله هذه المخلوقات نؤلا هندري تقال ديدو باوي خلق فهدى وتقيو هندك باوي فقيل للأرض اتيا طوعا أو كرها وي أسمن جبال السمن اتيا طوعا أو كرها إنبي أتينا طائعين لنده وجومرا وتدرو بانيرو يلو تشبهنا جومرا وتدرو بانيرو لكو تنتا ألا بيتنا ألا كنجم النبي جمن صلى الله عليه وسلم ألا جبني دوماكو ألا ويمو إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنا وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا نبي آدم افتي أمانا من ويريوان الله تنتاء لكو بموي بي آدم رؤيتي قرنا ليم بباد الله ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ولكن أكثر الناس لا يفقهون كان جمتاوتون قرنا ليم بباد تو يم بشركو نغاريني توا بكيوا بدوتانو يم بأمران بشركو بدوتانو يم بتوكي ببدواجي قرنا ليم بباد نغيدا غونغا كو يت بغونغا من توا در مقبتون نافكي نغارا چورا مبنجتنو رو بغونغا الهالي بوبرو آوي نر برده مقبه وي غونغا من ngam be mbaway habgo be gonga man galiasi be nastini yimbe mabbe be chawi yimbe mabbe der yimbe gonga be biya be champida gonga amma jawmirawo do jogi gonga wala bawan no sampitir gonga kanjum asamanji be lesde man be koseje do tagale mawde do de padmaje de nesa yosgo asamama nesa yosgo sottago ababal un sampito koseje do nesa sottago suigo doago lesdido nesa kairi man bo ndi bado sampitago ndi yollito فيرماري كوالي جاومي راي وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطر منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا يوتغال دوتدو ناني بني ادم بيبي ادم شركانن بي الله ببيلي فوتوجي ببيلي لاياجي امبي بركاواني الله وداني مني تو اسما ناني بني دو بدا سامبيتاغو دو اغونن تو ليس دي ناني بني دو بادو يوليتاغو كوسيجي تو ناني كو بيبي ادم ان غادتا كاوتانتا الله غادا شركوجي دو الله وي كوسيجي باداكي سويغو چوتتا هابابي مودوم غام هولتورغو كو وادي تعظيما لله واجلالا لله جل وعلا غام كوسيجي اسمانجي ديغداتا الله ليس دي يدتا الله يتنانغي تو يدانو الله نانغي نافوداتا بي ادم انا الله دو ويادوم ريوام بي ادم وابو الله بنانن الله شندو يوقالو اتخذ الرحمن ولدا الله بي ادم ريوام تاوتانم بيتانام وي الله انوني جاوميراو ام ريسكينام بي ادم سالو ويا بركا سيهواني الله ودانامني بي ادم بلا لاياجي ويا لاياجي من ديسكينانو تو يلاي تو لاياجي دون هيسان تو لاياجي غلا هيساتا الحالي بو يجيتي در برني ماكو بو القران دون غام تو القران من woni be sababu majum man sai to ajilludum be goddum dum Allah hadi gam ne kam heni torale be alhamdu kunjida wodi ko yotti alhamduna alhamduna surul burdan gol teddugo ha quran kan gol woni alhamdu nanduma gol jippinaka na tawra na zabur na injil deftere Allah man den bo alhamdu quran suraji man bad yottawon gi aina ko goddo jangi surawol goleto jangay alhamdu wala julde bagara burata alhamdu mauno gona bagara burata alhamdu margo ayaji aya temede didi be gelle amma ko janguda bagara to jangay alhamdu la salata lak la salata liman lam yaqra bi fatiha alkitab ko moy do hunji alhamdu ko kujida na dum bolida alla kujida na bolida alla no don derma o wi kai heata sei to ya buden o jabi goddum o jilli bolida alla be goddum fere o bili walla barka wani alla wada namni yo gedde maude banade do asama to nani gedde man do asama ba do otogo
asama basampitito lesdi to nani ko yimbe gatta do mari lati shirkuji be bid'aji do allawi lesdi badake yollitago sampitago watan shaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda ko seje do cottoade goni de ngara de do'o ha babe fere ka edo champito pete pete tawa wala ho ser lutti ababalam yo ko seje do de badake sampitago ko wadi ngam de don nana yimbe don jawi Allah Allah taga on wadda on dunyani risko on dagam on don de redu dadaji monni mbi on risku mon do Allah wawata besdan gon Allah wawata ainan gon se ton jia bude ndoki on kaza ngadani on renore ungasi uwani on ni mbi on giwo don chaka jemma ngadon ni pibon dum bedum wala njon jabon chede ndiyam zambo don gallo Allah wawata besdan gon kanko on bo wadani on daga on don de redu dadam daga a Allah tagima balde temere beno gas Allah nela malaika jwara nasta hander tobere maniman malaika jwara nasta der ton Allah wiya malaika joman winda riskuma winda ajalma winda ashaqiyun am sa'id daga mdendo Allah wadani ma kala ko kebata pat Allah siryani ma daga wurtak ngurtoda alabdo amedai hautan go Allah amedai hurgo goddo amedai sujidan go tan Allah wala la yaru ngurtodida amma fasiki na dunyaro kauta be nandube be mabbe biya wala no maunira seto be ngadani mani seto be jarni mani seto be churni mani seto be ngadani ma wa nahwa dhalika Allah kam be ngurtila luma hala manchak bawi go Allah kam daga londe redo do kugal mum timmi ndi a wurtake kam hokkidi sehwane hokkidi malwane hokkidi bude jowane ainane njamuma ainane riskuma kadi Allah aine ha wakati el changel wa ta ainu goma wurtake ya maudona wala no kala toro jomirawo timma bawdejo aya je do makango jogide nange be maunu gomundo Allah do jogi nange Allah do jogi lesdi Allah do jogi asamanji Allah do jogi koseje o jogina koseje do hondu o jogina maje do paddo hondu nyande dargal hada huwa Allah ya ikhwata aliman o jomirawo teddiro bangiro o wi limanil mulku alyawm limanil mulku alyawm wala bol wando ngam kala ko dume fu mai kala ko andudon pad mai ko malaika en mai Jibril maya malaika en pad maya malakal mautu Allah wi amo maybe pad mabbe ko woni do asama be lesdo fu maya wala ko lutada sai Allah Allah wi limanil mulku alyawm o jabo hore ma ko wi lillahi alwahid alqahar tagale do pad o jogode o joina do juude ma ko bawa man wala je maji o sampida de fu maji yimbe maya acca kala ko mari pada do dunyalo wala mayan o dilidan do be ko mari kala mo be doni pad kanyum bo Allah tamiron gorum Allah on tammi lutti didgo be ko lutti man pat dunya do ndu pat maru bi be adama en gurto der maru asamanji do pat malaika en maida wala lutano se jawmira o teddo fa saiqa man fi samawati wa man ومن في الارض ونفخ في الصور تو ملائكه جمو الله امره تفوف الول يو جامرا وتيم باوديجو اودو او تاغي او وداني ريسكوما او اينه جيناجي ولا كومباوي سيدانوجي كبها مبوني دغا دون در ريدو داداما او اينه او ورتيني جام او واواتا اينو غما هيدي مايا sina biddoroda Allah en be biida don nuddini dum Allah en famarbe famarbe ngama be jottinane haaje ma Allah hada la yakun wallah Allah kan kon woni timma bawdejo anden ma be ko boluden do mangu Allah ta pijiren bolide Allah ta jawoden Allah dentoden botikere Allah wa yuhadzirukum Allah nafsa Allah wirentini en nafsu mako ko wadi ngam o tiggani en hujjaji laddi to en kimake domaji kampad en chottata ko do umrore mako idan hado modi bomeden o sakkinani en kuje didi o wi kuje didi de do to en ewide en kimide lati ayaje jemma nyaloma nange lewru der tagale asamanji jeedidi les e jeedidi ko der maji lati tagale ko ni akune maji dum heptinan en jawmirawo don ko wadi ngam Allah tiggi tagale mando ha wa famna en kanko tagi tagale man wodi tagdo hore mum na wodi tagando goddo na wala Allah am khuliqu min ghairi shay'in amul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun Allah shenido teddo bangido wi ewe le ndare chakine gitemon kimele hal min khaliqin ghairu Allah wodi tago tan allana o wi ara'aytum qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatiikum bi dhiya' afala jawmira o teddo bangido wi ngi ele to Allah wadani on yake nyalde mon duubi mon dum paddum jemma moy waddanta on tagana on subaha
be fajira be njaya uri be nange muwawa tawad gudum se alla un fere mudum to alla wadaidum wala bawan do wad gudum kanjum jomirawo tedduro bangido sapiener aya kado wi nanen wazungu o wazini do anden aya jero kanko on tagide kanko umrata de kanko dauranta de kanko on hakkilanta de wala ko de marani herfi kodume ndewen mo fere mako taka otaneno be tana mako ba wala ballitan do mo ha taggonange ha joggin gonange ha jippin go jemma ha jippin go nyaloma idan dekkam na kanko on fere mako enani rewego qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyama man ilahun ghayru Allah yatiikum bi laylin taskununa fi afala tubsirun to Allah walani on dunya man padum nyaloma wala jemma mo waddanta on jemma kebon de iton mbalo don daano don jango bo maron sembe wurtago jango to dunya man pandu wartinaange en nattatana en pannatten soyde daanaago be biya bi adama nyaw soyde daanaago hebi makkilo mako dimbage o mayi dadi mako njori to Allah jippinaino jemma be bawde mako umri jemma o elteni en jemma jemma wari bornake en andarnen kude ciwtoden poftendo mo waddanta en jemma ngi en le jemma man kujjotiren be jippago jemma to wakkati mudum wari jemma to wadi par se jippo lutata do na sey andel Allah on jippinda jemma Allah on umrata jemma wara daro ha be balmudu bakanko on jippinanta en nyaloma yo ayaje do o wi paamen de kimoden de boddum ngam ha kujjotiren be maje do mawnugo taddode lati jawmirawo teddoro bangido miden modibbo men sogganen kuje didi ayaje be tagale fargo wakkunde ayaje be tagale bo ayaje ma don dimbo do chotto tagale kam chottatako asama do sottatako asama wuro do hucata wuro fere asama hado wuchata wuro fere la amma nange do sotto tawa hado zura ha wuro fere mangari walla non tawa ro zura wuro fere jamdi sappo ikhtilaful layli wan nahar sanjitago lunidirgo jemma be nyaloma yo ayama do sotto de weti fu kanjum o wi dum dum aya ngam to ayi dum ni andi wode chotti nan do dum kam bato ayi dubbude bali ni andi bali chali di kam dubbude tagay hore mum gurtinay hore mum be hore mudum enon bo to ayi batte kosgal goddo do wodi goddo sali yo dunya rundu be ko watta her maru lati fajira jemma nange be maya be ngeda jawmira odon kanko on dauranta fijiman kanko on tagi yake jiman difuma jinde kam o rewe fere mako wad dalilu qawluhu ta'ala o wi dalila mas'ala wal man ha o hocingol her deftere Allah her ko heptinta en der ayaje mako jemma e nyaloma nange lewru o wi kongol Allah wa min ayatihi al-laylu wan nahar wash-shamsu wal qamar mi bidon kala ko modi bomen wi'ata deftere do pat ha aha deftere Allah be hadisi jannabi jo hocido be famu salafen bananda qala al-bukhari rahimahullah قال الشافعي رحمه الله كلا كو ودانتينا في الدتره دو فنا دون بوليده ماكو انما بوليده الله بكو النبي جووي دو فامو صابو اندو كانجوم دوم او هو اتا او هويتينانين اندال بي حالمان دو غام ها فامن كبا من او وي اندا ها كوي مي حالمان ندا ها تاوميكا كانغو كام هويداتا النبي جو النبي جو كامو كوجي كانغو ناو غدو بيدا anko naw goddo shirku billahi jalla wala kanjum bimi on to a jangi defte do bid'a be jogi be bid'a fu darata ko yeso mada ko a pamarodo an woni mawdo ha Allah ko dubi ma sappodo a mawdo ha Allah jogi do bid'a bo ko dubi chapande jeda de kanko woni johajo kanko woni bingel kanko woni wala ko andi ko wadi ngam o waway heptugo andal be sababu magal Allah tagi ma o rewa Allah amma o jotta ha jotta wanda Allah hajota osendita kune sehu be Allah osendita kune bude en be Allah osendita kune malaika en be Allah osendita kune annabo en be Allah o wi annabo en malaika en sehu en o wi pat mabbe nande mabbe do fechani wolwanbe ba Allah cheno nande mo do fechani ha do fa sawallaha fi sam'ihi o nandi dini Allah o fotitini Allah her nande mako ba bana tagale mako dende o yonoto wiya barka annabijo Allah yamnitina barka sehu wani Allah kamni dume onu foto odon nu fo se hunana ya hayottina na Allah ngam kanko kam Allah nanata mo wi kanko tunudo bude en bimo an kam tatora an kam yato a huwan kugal to ayan gada lumo an kam to be cettini ndogga ngara njula anda jullo ni bude en gidi be modon de abe kalkon be majjinon do abe mbita ngado jangugo qur'an ta jangor kanji wan suma ya suma be mabita tafsir be janga be ndama ko be jangata ko wadi ngam dum bidatan gambe gam do bo dalla suma ngam be tonga ke sayda anuji
سيدانو جي جنا جي كمبات الله تونغا كدو وفتا أبواب الجنان وأغلق أبواب النيران يو توبي كباندو توبي آدم أندا دينارو انبيا قدو أنكم ريلاسيون بي الله كم أولا كم بي من ريلاسيون بي الله سيقال ما بي كباتا كم تاجما أرو جولا النبي جو يتاسوجي دي تورا الله بمبيه تاس تا تورا الله سم بمبيه بمبول وانتا ون هالا من ما سم هالا أرو جولا تورا الله تو أرو سجدي تورا الله تو أوري سلمين غو مولتورا فتنا هوريرة مولتورا فتنا دجال مولتورا فتنا جندم إمايدة مولتورا فتنا ييت جانم لو بنا هالا ما بيجانين أنو دمنا بيمت بيجانين غو نا بيجانين تا أنو مكمل مكمل جولا إسا يتمينا بيرونديني هاسارة نعارا ندارو أجبول بييم بتو أناستي بيعمو ييدانه بي الله أسيني جانغو هم بيده jango humpite halaka o yide be Allah ko Allah wi modo onon be ta relation mon be Allah be gartiron on yimbe wadde wartira on bana goddo maydo go maydo do gailita dum o wiyeto a wari tujidanamo sujidan gotana Allah bo daga ta ko amma tujidanamo ko wadi ngam amayi daga amaye berne ma wati timmi mali jurhin bi mayitin ilamu goddo to o mayi wodi ko hudure wadata mona wala ko hudure wadata mon e biyamo wala gallo umma gallo billa yaru ndudo ya mauludu be biyamo kuje de Allah harmini chorok o wabata ko ya modibo Allah wonane modibo ndo dum Allah mako ittakhadhu ahbarahum ورهبانهم أربابا من دون الله. بنجوكي تاكي موجب بريوه بألا من دون جاومي راب مطهر غاي ألا كنجم دوتي جرون مرنو دو بي شابان دي جيدي شابان دي جيدة يا مكا قريشين كو اندي بتولي دباري بأن نبي جو بنغراني مو غلاوال بنبي بنداوري بنغران مو لمن جلور دي مكا بأرجنا موها مكا بندوكا مو جاودي جاودي ماكو برا جاولي ما ببات بنغرانا مو سالير be bangana mo debbo burdan do teddugo dume wadi ta o wi'a sirku o dai o accawi go bid'a o dai do woni saman man be dawri be kawte be ngadi sawari eneli bappa mako be ngari be tayimo e bi in aratta mulkan malaknaka alaina julurde do min parti ma min bima julata a janginta sa bo en ma wala problem minin kam to awaran mauludu jiamin awiyata bid'a o dai awiyata sirku o dai awazinan do julgo be senwe min ngadete alliman julurde ma لوني لغدوم حالول من درابه جوي كاوتن كودن بالن دينا ان فو ان مودي بكاي النبي جو ان مودي بفوري نا ان مودي بالا الله نون جايلين مودي بومون جيماي نار كو وادي غام كانكو وادي فوتو فوتو والو ان كانكو ارتي وادوغو فوتو والو ان ها مكه او كراني كا مولود او ماي الله نسيمو ييته مي تاوي مودو دساتيتي كي ماكو ييته امام كو ماكو ولا كو نافيمو modibbe man do be ngara be janga ha am annabi joyi be to be jangi annabi jodo andal mabbe wotan be tuba e bi kai ande kese do be gida ande kese gambe kambe be don jogi ande kide ande de ande kallude baleje go kanje be jogi be bi annabi joyi be ko ndokkudon yam nange be lewru mi hautata be mona julurde mi latata ko miliman on naibi na watako ko on dokki am nangi an yamini wal qamar an yasari ala natruk hada al amr ma taraktu alla jipini do mako qul ya ayyul kafirun beron julanun allahi be kufaran wallahi beron shumo beron dokka sadaka beron mari julurde beron beliman beron dufonu beron kija allahi be kafirun qul ya ayyul kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ما عابد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما عبد لكم دينكم ولي دين ولا ولي ديني هذا هو يا إخوة الإيمان الحق لووني غونغا جوغيرو غونغا سيو سندرا بييم ثوري غام الله جيبيني آية جانجيني النبي جو الله يمو وكذلك نفصل الآيات من بيستاني ما آية دلا دلا غونغا وانغي ثوري وانغي يوتوكا غونغا غام أوا واتاتا بيتيت غودو غونغا سيتو أهبتي لاول هالوبي ولتستبين سبيل المجرمين توهبتي لا ببدء تبتيتا دو غونغا غدو بدء وادو تو ميتاليل ورا دارويا والعصر ان الانسان لفي عسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات اذكروني اذكركم والذاكرين الله كثيرا والذاكرات ديردي لا بجولبي الله سبحانه وتعالى نانغي بيليورو ومن احسن قولا ممن دعا وران او ودا ايا جاو ساكيتورو ببدء sina afami dina do a hepti fewre be gebe mudum pat awawata hisgo fewre man o waran o sarge do inde Allah amma na inde Allah tan o heni tordogam ngam to woli o timindo garragare do odi go tammi waddugo daga biyando mi waddi layaji lekki mo danyata
lekki mo hunde mum halki, lekki mo riska yiɗi riskugo, lekki mo ɓaŋaka. To e rewɓe je ɓaŋaka ɗo, rewɓe oɗo zambo ɗo nana rewɓe zambo lala bani yufarriquna bayna almar'i. To e rewɓe je keɓay worɓe, to e worɓe je keɓay dabareji mum, to e mo wala kugal, o timmini wasingo hala timmi inde Allah o fuɗɗiri kam, lakin o timminira be haala yiite. Ko waɗi ngam annabijo wi du'atun ala abwabi jahannam, yimɓe dawa amma ɓe ɗon dari dammugal yiite. Ko moye jaabi nani waasu maɓɓe kadafuhu fiha, ɓe ko aɓe cakkina ɗum nder yiite annabijo wi. Annabijo wi ɓerɗe maɓɓe ɓerɗe seyɗan, ɓanndu bo ɓanndu ɓi adama ngatane ɓe hakkilo. Annabijo wi juthmanu ins juthma qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani insin, ɓerɗe maɓɓe ɓerɗe seyɗanu amma ɓalli maɓɓe ɓalli ɓiɓɓe adama en. Qala ibnu masud radiallahu anhu, abdullahi ibnu masud wi yimɓe tanmi wargo to duniya soggi ngaate hakkilo jange diina dagam ɓiɓɓe adama en jillay gonga ɓe fewre, daga mo diɓɓe sahabo en ɗon ɗo jange diina boɗɗum paame o wiɓe. Ngam annabijo wimin to o maayi yimɓe tanmi senditago geɓe ɗuɗɗe jamu, julɓe tanmi senditago gadda luurala diina, yimɓe tanmi wargo nasta juulurde. Yaz'umuna annahum yad'una ila kitabillah, ɓe aaƴa ɓe ngaasinan ɓe ƴownoto on haa deftere Allah. Alhaali bo wakkati ɓe ngari ɓe nasti julurde ɗo, ɓe acci deftere man yaasi ɓe nastiday ɓe maare, ɓe janngayi amma ɓe ngari haa ɓe tiiɗana diina ɓe. Ɓe acci deftere kam yaasi haa moodiɓe, ɓe janngayi, lakinnahum dakhalu almasajid bismi din bismi alkitab bismi sunna. Goɗɗo feere bo falidhalika annabijo men sallallahu alayhi wa sallam o salani ɓe, o salani nastangoɓe. Ɓaawo man ɓe mbi accu ɓe ndaara dottijo cemteteɗo haa makka ɗo, ɓe nela dottijo man haa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dottijo go ummi yeeye annabijo, tawi annabijo o wolwi haa o safti annabijo, jaabaki mo annabijo, ɗon nana ko wiyata, ɗon nana ko wiyata. O wi annabijo kadi anam ya suka sukajo am taanirawo Abdul Muttalib ɓi Abdullahi salilu bani hashim, ɗo ka fof ɗon manamo ka nga waccawigo biɗa woɗay, nga waccawigo shirku woɗay. A wari a tawi modiɓɓe amin aɗo huɗana min modiɓɓe, aɗo huɗan dotti en amin, en fuu bo en ɗon juula, en ɗo cuumo, en ɗo kijja suudu wooru, en ɗo ɗuufo dow ndu. Koni gaɗata banni ɓingelam dottijo cemteteɗo ha makka, ɓe nelimo wara annabijo a o sinke laabi kam pat maɓɓi. Min dokkede ceede, min dokkede julurde, min mbarete, min piyete, min ni min ni fuu waɗay, ngam to Allah mbarayima wala mbaranɗoma. Wallahu yasimuka minannas, wala ɓurɗo annabijo margo konne en. Annabijo ɗo konne en konnimo seyɗanuji ɓe yimɓe pat konnimo, alyahud wa nasara kuffaru quraish alshayatin alins waljin, konne en wane o mari. To ɗo yaaɓa ɗo leɓa seyɗanuji wakkati feere ko a juuɗe yiite noon ngara ha cuññamo ɓe yiite. Malaika en ngara, Allah nelda malaika en, Allah longinamo o janga goɗɗum o molto Allah. Fa yasrifu llahu hadhihi shayatin, walagal buude en kabday, buude en yahuda en haa madina kawri ɓe buude en haa makka, ɓe njooɗi ɓe mbi sey ɓe kuwa kuuɗe annabijo maaya. Nde ɓe kabdigal laawol estugomo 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 ɓe ceede ɓe hokkugomo arɗo julurde fuu o saliɗo, e mbi sey ɓe timmindira ɓe maako. Nde ɓe kabdigal laawol man ɓe mbaaway, kanjum ɗon nan ɗon jemmaare hijra ɓe neli yimɓe sappo e ɗiɗo mercenaire en, ɓe dokki ɓe balmi ɓe mbi to annabijo wurtake, ɓe mbara annabijo fuu waɗay. Annabijo wurti ɓe pat ɓe ɗon ndimba koye maɓɓe, ɓe ɗaani balmi maɓɓe ɗon mbaali les maɓɓe. Annabijo kam mbarata yimɓe, nda balmi o hoocay o mbari ɓe, ɓe heɓerɓe bo ɗe ɓe ngari bo a ɓe mbaramo dammugal maako ɓe mbaali bo. To goɗɗo wari wi on diina silama ɗum diina fitina ma, ande kanko noni goɗɗo fitina, o anda islam sam tema islam yimɓe bida wandi, o anda diina silama sam. Yimɓe ɓe neli wuyɓe sappo e ɗiɗo mbaali dammugal maako ɓe balmi, fajira kam yimɓe man ɗon ndena ceede, ko moye huuca ɓe balmol iyam annabijo ɗo dow laɓi muɗum. Annabijo wurti ɓe ɗon joƴƴini balmi maɓɓe, ɓe ɗaani ɓe ɗon ngaɗi ni. Annabijo o shayɗi mbari ɓe kanko ɓe Ali ibnu abi talib, annabijo saalini acci ɓe huuci madina ɗon rewa Allah. Ndarele diina men nderraɓe, to goɗɗo wi diina men ɗum diina mbargo yimɓe, diina fitina, na wanda diina meɗen, wallahi wanda annabijo wanda diina silama. Wama arsalnaka illa rahmatan, woodi toñangge ɓurata toñangge ɗona. Wiɓe sappo e ɗiɗo mbaalo ɗon jogui balmi ha mbare, ngara tawaɓe balmi maɓɓe ɗon jooɗi ɓe ɗaani, ko ko ngaɗata ɓe ndilla mottaɗo sina annabijo sina jullo laɓɗo. Wo feere ka wata balmi man mbara ɓe na, amma ko ko ƴami ɓe, o memayi balmi o memayi ɓe. Oɗo janga ayaji Allah o sali tan gango nane ma Allah biɗomo a mayata ɓe ardata e mayigo.
ndotti en be fasiki en wiibe be mbarete do be mayan daga geto diina do to timmai amayata Allah timminai jangin gomo yo komo wi haban be Allah do wattama ko dum nattugo wattama be dum wondugo chaka mabbe ne be neli mo wari o wolwani annabijo awo timmini annabijo min sallallahu alaihi wasallam mo afarakhta ya aba imran atimmini ala mana baba imran awari atawi min yimbe men fudo kauti awari asenditi akune meden ahudi yimbe awi ahudi walo en awi fotoji sey yimbe cekadum awi bid'a wodai bid'a man bodum modi bowane kanko on wadani min nodum modi be kambe ben kauti ngadi reunion be ngurtinani min tasboje man min don jogi de duubi risku je min don ja annabi je fu fewre don acay dum padon nasanide um fa angdir wa rabbaka shotte nafsuji mon ha alla inni nadhirul lakum bayna yaday adhabin shadid mi wari ha mi rentina on mi on ton acay ko ngatton do kon don juula ragare mon wodai Allah ida kude mon kude moron tawtata do wari wi gure shinken pat kauti wi kayya daga be nanyame min don juula ngarambi Allah jabanta min julda min gam shirku be bida habre annabo en be hautano be Allah do dum ha do woni na ha julgo senueto to silli fitino wala problem wodi problem hala dona lural wala hala wolman wala goddo warata wadda dina labka ka annabi jo waddi do yimbe ngida mo wadata ko sey yimbe gonga ngida tam burna limbe fu nganyan mo Allah ne lay annabo jo sina Allah eltani mo konnen non Allah wi وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا ان افامي غونغا ادرك لاول الجنه بيتايمبه كودي تايمبه ايبه تايمبه متيني برنه نا وداتاكو دكنا لاول الجنه داريدا لاول الجنه كم تو ادرك الله دولوتي بالوت غو كانيري كانيري دو سينابه غولاندي دي بريماري بسدو kangeri to be ngurtindum halizi to be ngulaydum marata valer nonon jullo way julluna dum kangeri to adarake lawol aljanna do wuro pat mallumen pat kawta kule konne ngara julurde ma ferebe kabana wurtingo ma julurde julon timminon e biya min andi on dabe be jabata do on buwan do sey be bi'e banni sey himbe konne do dina labka Allah on wi dum wadan kala tokkido annabi jo padi be konno to do ko baama konne to hakilai so ba en ma konne de to akele luta fere ma ndaroda rewbe ma bikkon ma cendiraabe ma be dalla dina wadan ngam Allah on wi to goddo darake lawol aljanna to bi aljanna jo Allah accata mo sina Allah lota mo ngam aljanna nastata dum mardo bofol se Allah don lota mo kude fere do o huwataade o wawata se Allah don jarribo mo be jarriboje man heba windana mo bar jari ngaw nasana aljanna yo annabo en jali lawol man Allah yon do tammi chokum non do jaba do tapiya nasunal jannana am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma yatikum madhalul ladina khalaw min qablikum kadi yimbe tokki dina labka ka tokki den do e mbibe kawtanta Allah be jata mauluduji be ngata bid'a lamdo lesdi man hauti be mallum en bid'a be jeyi be nangi kala mo tokkata ko bid'a pat be ngaddi dum be ngasi ngaska lamdo jo'ini korowal jodi buude en jodi lesmako mbakiti metaleji mudum e bi lamdo man beedo do be heferbe lamdo sakkin be nan gaskado ko wadi ngam be don jogi dina e mi be shirkanta Allah be ngatta bida Allah waddi do ma quran jangine dum wadi zamanuji artu was samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidi wa qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud ukhdud jam'u khaddin lamdo man wi be ngasa gasde metir chapande be lowa nebbam ledde kala ko hubbirte pat be kubbi yite do ulgito der gasde man be ngadda goddo anastan dari gana anastata abilan photo jiwalo en nabilata to wi o watta be ko be chakkida mo der gaska mallumen bida don jodi jala jara shay ni wadi de yide Allah taga en wadde na dunya do wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alaziz alhamid ma safaku daman harama ولا اخذوا مالا حراما بمباراي هوري بزامباكي بكوداي غدو كوكو بي غادي دومي زنوبا مابي بي بي غاتا بيدا بي غاتا شيركو ماللوم ان بيون بوردانيم بي فونا امبي لامدو بي جاواكيما ان ما دو ودا امبي كامبي بي غاداتا مينين ماللوم ان مودي بي تاوا بي دو بي بي اتشي دينامين
min kiitake dow maɓɓe mbaraaɓe yangada bo ɓurdan kasatugo ta yimɓe ngara mbiya ngatta biɗa ɓaawo maɓɓe. Allah yiɗi ɓe, Allah ɓe ndewi, dalila Allah ɓe muñi, amma pat Allah elti halluɓe ɗo dow maɓɓe, jolli ɓe nder gasɗe ɓe nguli ɓe yiide. Allah wawata nangugo ɓeɗo man yo hoosa ɓe loowa ɓe nder gasɗe man na. Annabi Ibrahim nde ɓe kaɓɓi ɗum ɓe ngaɗi ɓoggi dow mu maɓe cakkina ɗum nder yiite, Jibril wari wimo a woodi haaje am mi wallite na? O wi an kam mi wala haaje ma, ahtaju ila rabbi Jibril. Allah he'antam jawmirawo takɗo maɗo he'an ɗum. Muhammadu Abdullah wi Jibril wawanno hoosa Namrud be mallum en maako ɗo pat lowaɓe nder yiite, hoosa Annabi Ibrahim dillida ɓe ha asama. Annabi Isa Allah wayi ɗum yaari asama nde mbiye mbaranmona bar rafa'ahu llahu ilayhi wa kana llahu azizan hakima. Amma Allah waɗi banniga ma o ɓesda annabo en man daraja. No wala ko watta duniya ɗo Allah anda, duniya ɗo pat ɗum laamu Allah. E wala ko watta laamu maako bo ko anda, la yakunu fi mulki illa ma arad, kanjum woni uluwul qadr, teddugo daraja. Wala ko watta laamu maako sey ko yiɗi. Nuɗɗinɓe Allah ɓeɓe gasi gasɗe, ɓe kuɓɓi yiite, ɓe jooɗi ɓe ɗon jala tokkiɓe bidu'aji be shirkuji be ardiɗo bid'a zaman man, ɓeɗon jala to ɓe ko iɓe cakkini goɗo ɗo yapat ɓeɗon jala. ɓe maayayi Allah hokkiɓe ɓe ngeeɗi ɓawa man ɓe ñaami ɓe njari ɓe heferɓe bo ɓe itti jogiɓe gonga mone. Annabijo wi saabo nde ngari cinkani mo mbimo minin kana ɓilla sati do amin tomin gurtakini ɓe ɗokkuɗami. Goɗɗo fode janga Qur'an, to goɗɗo wangini ɓe ɗokkuɗa ɗum joha en on mbuwan min partan on wuro wala no nga saabo en tullida bare mo ha makka. ɓe ngari ɓe cinkani Annabijo, Annabijo wi koko heeɓi on? O yima to goɗɗo tokkake diina labka ɗo ɓe kowa ɓe gadda ɗum ɓe kowa si ɓe ceeka ɗum caka ɗiɗi geeto ha maya owi woodi mo ɓe ngaɗi banni caka mon na. To ta tamme laawol aljanna ɗo ɗum laawol koyngol banni noon goɗɗo daro dow magol nastangol wattako. sey Allah ceniiɗo jarri bo goɗɗo loota goɗɗo jamdi ɓaleeri bo ɓe ngulan ɗum na. ta goɗɗo e yimɓe biɗa ɗo ko waɗi ɓe ɗon ngaɗa ɓe giɗina ɗum jamɗe ɓaleeje, a meɗɗoyigo jamdi ɓaleeri noon ɓe kowa ɓe ngulandi ha ɓe njara ndi luumo fayna gana ɓe coodi ndi kadi ha ɓe ngulani ɓe kuwa goɗɗum kadi. amma jamdi ɓaleeri, jamɗe ɓaleeje cooke ɗe ngala valeur, ɓe ngula ɗe ɓe njara luumo ɓe kiloɗe kilo ngaye luttata kangeeri ndin to ɓe ngasi ɓe ngurtini ɗo ɓe ngula ɓe dolla ndi be yiite. yo muminijo banniway sey ɓe ngula ɓe dolla mo ɓe jarri booje. amma goɗɗo jogiiɗo fewre kam na Annabijo mo semtata waɗan ko yiɗi, ida lam tastahi fasna ma shit. ta yiyai yimɓe jogiiɓe gonga ɗo ɓe mbiya ɓe kaɗi ɓe, ɓe mbiya ɓe jaɓi yimɓe ɓe kaɗi ɓe wasingo ɓe parti ɓe ɓe gurtinɓe ɓe mbiya ɓe jaɓi ɓe gatta fitina ɓe kuɗata yimɓe kamɓe. yimɓe mbiya wo ɓe njalake ɓe ni ɓe njal gonga bo ɓe njaloto ɗum na, gonga na acca ɗum ɓawa tawa ɗum yeeso. gonga to ɓe njaloto ɗum na julurde watta gure men ɗo na ha araɓen julurde puɗɗi ha makka be madina ha makka ɓe cali Annabijo nasa julurde. o warti madina o waɗi julurde, Allah yimo julurde maɗo ñaman julurde fuu. madina ɗo kango woni wuro silama arano ngo tammi ñamgo gure duniya pat. almadina qaryatun ta'kulu alqura kullaha, ngo ñamayna woodi ha babal jotta dina silama yottakina. yimɓe man to ɓe gurtake ɓe ɗokkuɗa ɓe hande ha madina ɓe makka kefero nasata dina silama teddayna dina silama teddi. Annabijo neli Ali ibn Abi Talib janga sura bara do araɓen wala metan ɗo hijjugo sey jullo. adhanun min allahi wa rasuli baratun min allahi wa rasuli ilal mushrikin, Allah barriɗina keer maɓɓe timmi. fasihu fil ard bi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna allaha mukhzil kafirin. Allah derfan keferako, Allah derfan heferɓe. dina ɗo ka yottoto a jemma ɓe nage yotti fuu yimɓe jogotoka kuwaka ko nder yimɓe ɓe giɗaka. Allah teddina yimɓe man ɓe juula ba ɓe giɗi ɓe cuumo ba ɓe giɗi ɓe kijja ba ɓe ɗum waɗayna non ɗum fuɗɗirina. yo ba ɗum fuɗɗiri jogiɓe gonga hoɗɓe ɗo non ɗum timmirta do dargal daro bo dargal darata ko sey muminijo warta ba korɗo nder yimɓe. Annabijo muminijo warta ba korɗo koɗo nder yimɓe. ko waɗi ngam laawol maako ɗon luutidira be laabi yimɓe fuu. ɓurnal yimɓe pat giɗa laawol ngol o tokki. to o wangini o wanga o feere maako noon, to o wangi caka yimɓe ni o wanga o feere maako. haa ko o wolwata, haa ko o huwata, haa ɓornicce maako, haa soobiraaɓe maako,
kuje pat o wanga fere mako ko wadi goddo gonga wanga da fere mum ngam jengol dona mako be annora goddo fewre do wangata ta yimbe bida do na wala ledde manda mangata ko no o wangira der yimbe dum nyibre non amma goddo gonga do tawa kanko wangata jotta be biya o wadini o wini o hudi wane ngam kanko do wangi ba annora o wayigo ba pittirla o wayigo amma be ya ledde de yakam de bangata hala mabbe wala valer hala mabbe wala qima kambe gam ko wadi ngam be daranaki dina Allah deedi mabbe be darani to goddo daranake dina Allah bo jawmirawo sembidinira dum be imanaku tabbitina imanaku der berne mudum warta o pittirla o do yayina no talama ko dowdi mako do warta bibbe adama en do naftorondi Allah do hinno be mako bibbe adama en jur tawa jawmirawo teddira mo yo annabijo min sallallahu alaihi wasallam noti jamande o wari o wolwani mo ko wabdi aw estama o esdamo annabijo mo afarakta ya aba imran atimmini ala mana ya aba imran hada waju shair ko wadi ngaddirden hala wal mando annabijo wi mo kam ilahan ta'bud Allah en noinde wata Allah en do noinde wata na subhanallah yimbe makka do be pewata kambe na banafiken zaman men jotaro yimbe makka pewata ko be herbe be pewata to a fewini be biya wadi woda ya nastanide bani yimbe makka ngai ko be herbe kambe be pewata fewre do do hunde nyiddunde ha mabbe be pewanta goddo ko konnejo mabbe abu sufyan nastai islam sam lamdo nasara en zaman man hirakal yami mo do annabi jo feway sam o wi annabi jo boyma daga o waddaini lan do kawdon no fewana o wi kai ma jarrabna alayhi kadiban qat wonno haba bi annabi jo de akonude o tefa mbargo annabi jo amma de be jami modo fewana ya annabi jo awlai hum ahl makkah wal Allah handi mo bawan fa dakhala al islam o wi mi do tefa lawol gol mi nastinira to wodi hala el kebanmi no mi hallinamo amma o wi arab en dum kona ngam Allah be ngatta bo be maunito be pewata kam ngam ta be ngara e biya wani na fewi e dotti jona fewata ko ngam na Allah bo ngam be ngatta hala kay hay yo ngol do do dotti jo man wi annabi jo yo mi don mari rewetebe jeedi do njeego ha lesdi goto bo do asama njeego do mi don rewa be ha lesdi dum be o don mari mallumen o do tasbanamo o do hokkamo layaji o eftinimo dariga o do takki photo masul kambe o nu photo rewetebe do be istilahu men jotta mallum marabu to ayidi mallum marabu am jotta jawmu cheden fere do be godi marabu en temere o do fere do mari marabu ya gua marabu marwa marabu to be imbe fere banni ni kanko joganimo motaji kanko joganimo bikkon kanko joganimo bedo kanko banni do kambe ngoni rewetebe man onu foto rewetebe njego ma lesdi dewetedo goto bo haddo asama woni wala kon gada mako kam ilahan ta'bud o wi sab'a sittatun fil ardi wahidun fis sama annabi jo wi moyo e mo burduda tammorago e moyjo on mijo toda burnal bo yani moy ngelo toda hokke moy kulata ta yangite o wi alladhi fis sama gondo do asama go e ko wadi ngam wonbe ha lesdi mallumen be marabu endo to sadirma wadi do o yata ha mabbe o wi to sadirma wadi do yad alladhi fis sama o toro gondo a asama go yime makka don jodi fajra weti be nasti lube jima be chugle mabbe gondo do dogga wari wibe konu wari do hippo en konu badake pagoen lamdo lesdi habasha ummake be soje hayaman ummake be soje fere fere be nyibi be gelori o wari o do hippo en ha o haba be men o japta en lesdi men kubar wari nastia makka arab en kauti a darun nadwa lawlaw abu talib en abu jahl mobe mobe kauti a darun nadwa kala lenyol pal be representant mudu no dabare no ngaleten labbidon bude quartier paddo be budejo non annabi jo tawribe buude en don siroobe don fiobe jabbi don bidu'aji don be patbe kawti be mbi on andi masibol gol kam sina Allah wawata itan gol do wala ya go buude en wala be dokka en tasbe ni mara ko moy jo pat ya Allah Allah misnu min tan be jogi nyande man
ɓe neli Abu Talib yaha tawoya garɗo ardiɗo kono man ɗo ha yaasi makka Mina, ha ga e Mina, ha Musdalifa. Abraha ibnu Sabba al Habashi mo Allah yewti en Issa ko yehi waɗi ɓe yangada ka Allah jippinde o maako, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashabi al fil. Yo wimo noyi ko waddima, o wi ha o wari ha o pusa suudu Arab en ɗo gam o mayi suudu feere ha lesdi maɓɓe heɓa yimɓe jaha kijja ha toon. Abu Talib wimo boɗɗum, min kam hokkitam geelooɗi am ɗiɓe zambino yam ha wuro ma ha luumo ñalde feere go, hokkitam ɗi jotta. A wino a hokkititam ɗi, a hitanto yam a hokkititam ɗi, noɓɓe noon jaaɓe ñaama luuɓe maɓɓe. O wi to nda geelooɗi a tawi a sofoy geelooɗi de limgal geelooɗi ma ko sa geelooɗi ma, o yi o sofoy geeleeɗi maako. O wi noyi, wala ko mbiyoto no? O wi kayi Allah ɗon a hinan suudu min ga min ngurto makka min mba o koseje min acce. Inna lil bayti rabban, ko waɗi ɓe njaahi a photo laata ɓe uzzana photoji man ɗon nanaɗi ɗon ha suudu kaaba, ha nder suudu kaaba ɗo photo annabi Ibrahim ɗo desini, photo Ismail ɗo desini, ɓe ɗon no desini ɗum. To hoyende ɗon ɗo ɓe njaha ɓe barkiɗinoro ɓe cujjita barka annabi Ibrahim, Allah hokkam ni ɓesdanam risku am, amma to masibo waɗi kam ɓe gejjita ɓe pat. Watan sauna ma tushrikun, Allah wi idha rakibu fi lfulki da'aw llaha mukhlisina, Allah wi ɓe mukhlisun wakkati man kam fi shidda, wakkati saɗirma kam ɓe ngoodi hakkilango Allah ɓe kawtanta Allah ɓe tana Allah. O wi annabijo njeego ha lesdi goto ha dow, amma mo ɓurdanmi tammago gonɗo ha dow, mi ɓurdanmi miijago bo gonɗo ha dow. Annabijo min sallallahu alayhi wa sallam wimo aslim taslam ya aba imran uallimuka kalimatin yanfauka llahu bihin, silmule baba imran am kisa ha duniya ɓe lahira, mi jangine kalimaji bo ngam andal ngal gaddumi ɗo kangal nafata, andal buude en janginta on ɗo ngal nafata. Subhanallah, kanjum sona andal ngal tawhidi wolwete ha toon dagata ko yaago waasuman. Kala goɗɗo to o wari o wi daawa maako ndaare koseje ndaare mayi ndaare ni ndaare daawa man nafata, dagata ko nango waasuman. O goɗɗo wari o wi daawa maako hala gikuji boɗɗi, hala gikuji tan o yewtata, gonga ku eɓa filuji men njaha. Annabijo wi gonga to a waɗan gonga, gonga yaran ha woɗende, woɗende yaran wo'inango heddiɗiraɓe. O goɗɗo biɗa cakkine hala maako, mo fuɗɗiray tawhidi ɓe rentingo shirku pat waasum dagata ko nango waasu maako. To goɗɗo wari wi waasu maako hala zikiri, hala tasbugo ya wahabu istighfaru, cakkine hala maako. Waasu to ɓi adama wi ay fotoji yimɓe takkata woɗayi, yaago mauluduji woɗayi, nastugo ɗariqaji woɗayi, nawo goɗɗo laawol aljanna, cakkine hala maako, dagata ko nango waasu maako. Ko o wiyata on ɗo pat nafata on. Gongako woni on andi woɗayna, gongako woodi, woodi luutanɗo wiyanɗo gongako boɗɗu, gongako woɗayna, woodi biyanɗo on fewre boɗɗum na, pewanɗo ma na andi fewre woɗayi, woodi biyanɗo on jeenu boɗɗum na, ɓingel mana to a wiɗum hala fewre wiyete woɗayi, woodi biyanɗo on yargo giya boɗɗum na, ɓingel to hawri goɗɗo ɗon lilta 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 o wiya goɗɗo man boɗɗum waɗina, baaba ɗon lilta do ake ɓingel wiya boɗɗum baaba man waɗina, na wala mo anda ɗum woɗayi. Ko yimɓe anda buude en ngari bonni hakkiloji yimɓe gam na shirku ɓe biɗa naam, kanjum ɗum yimɓe anda yo ƴewnotoɗo dow laawol Allah ɗo, kanjum ɗum ƴewnotoɗo waddata. Ngam annabijo kanjum waddi, annabijo wimo warmi andine andal gaddumi ɗo, kepta shirku woɗay, kepta biɗa woɗay. Allah hando en. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. در بن جت جامرا باو إنني الأذان الله شني لترتودن جبنا إن دو ميدن الله يافن إن زنو باجي ميدن إن تكتنا هندرين ودن. قال المصنف رحمه الله والدليل قوله تعالى دليل من كونغ الله بنيدو ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر إبقوا آيات جماكو لن دو تجي كبتنا دما الله أن woni deweteɗo feere muɗum kenaniɗo reweego ko waɗi ngam Allah kanko on tagi kala ko ɗume nder ayaje maako cappotoɗe dow o gooto ha zati maako kuuɗe maako her rewgo mo be inɗe maako be sifaji maako jemma e ñalowma nange e lewru. La tasjudu lishamsi wala lilqamar,
tachujirane nange tachujirane lewru ai tandewe lewru tandewe nange ko wadi ngam lewru be nange do dum tagale alla on tagi tagale man alla on dawranta de don nufani alla de don teddini alla de don chubhini alla de don darjidini alla de don dowtani alla her ko jawmira umri de banande nane walau ikhtilafu al-layli wan nahari kan kon bo wa huwa alladhi yuhyi wa yumit kan kon umra tagale de do be lata gomaje dum ayaje maude tagale man de chalata ko umrore mako de don tokki umrore mako kanko on eltide de no o mari haje o wi lewru be nange dum rewatake dum sujidantake wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun dewe alla on lati do takdo nange e lewru to on gidi rewgo mo kanko fere mako gam amma to on dewi mo on kawtani mo be nange be lewru gam alla jabanta on dewal man ko wadi gam on kawtani mo be tanama ko alla uri hautanego be tanamako do dalila dede ko larani ayaje wa dalilul makhluqati o wi wa qawluhu ta'ala e kongol alla bangido inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam ande jawmirawo mon alla on lati dewetedo fere mum kanko on tagi asamanji e lesde ha do jawmirawo teddiro bangido andini en tagale maude de ngi'eten tiggide kala bi adama paddo tagge tawa tagale man alla do wadani tagale man wakkati be ajal jawmirawo wi andu asamanji jeedidi din dito atijjake ado yi'adi dum bippudo lesdido asamanji be lesde de alla ceni do we'itido dum pad majum alla on tagi tagale man ba jawmirawo teddudo bangido wi sab'a samawatin tibaqa asamanji jeedidi latidi bedi asama pad be asama gada مودم جاء في حديث عبد الله بن مسعود الا يرجو موي النبي جمن صلى الله عليه اووي النبي جمدن مودي بمن بي حديث من غول دمري كيتا بانتي غو النبي جو اووي حكوده اسما به اسما فات جاغال دوبي تيمد جووي اسما بو tekkugo mudum samko mudum wadan bana dubi temedde jowi asamanji bo jeedidi kala asama bo pat hakkune mum be asama gonan ka yeso mudum jahangal dubi temedde jowi baawo asama jeedida maman bo o wi ndiyam mayo sembingo jamum daga asama jeedida ba ha mayo man jahangal dubi temedde jowi daga mayo man ha kursiyu alla dubi temedde jowi alla do bangi do al arshi mako wala ko woni do mako falidhalika tagale maude teddude de alla tagi hokki nyusudi asama meday wonnago asama meday seggo asama meday do'ago do wuro wanciwo asama meday sottago ha alla jo'ini dum ngam alla tagi asama umri asama asama do dowtani alla herkala ko alla cendo umri alla fu yo asama njido dum tagale maude kulni de jamun amma be hulna gomaje maunu gomaje nebgo dubi maje patde tagade non de ngala her taggo kam ko dume balkanje man bode don der jingsu tagale alla wal arda enon lesde jeedidi den de alla tagi den man bo dum maral alla alla on we'itani on lesdi man wadani on dum be'ite fi sittati ayamin alla tagi asamanji be lesde don der nyalde jeego alla wawan taggo dum her wakkati el gotel o wi'a dum laato dum laato amma o subi o taga asamanji be lesde man der nyalde jeego dum do lebotiri be andal mako be timmidirgo ko humpidi jawmirawo teddiro bangido ngama o andina jeyabe mako munyal o andina jeyabe mako pasali her yakeji mudumen modi be men bi tabiti alla fuddi taggo tagale do nyalde alat bawo alla timmini taggo tagale man bo nyalde jum'are kanji woni nyalde jeego alat kanji woni al ahad ay nyalde arande nde alla fuddi taggo tagale al ithnain ay ithnain idi al thulatha al arbi'a al khamis al jum'a jum'are do kayre woni nyalde jeego re nan don fi sittati ayyamin der nyalde jeego kala nyalde pat be ko alla tagi ha der nyalaade majum man o tagi asama be lesdi der nyalde jeego man do den man tagale de man tagale man de timmidi kanjum dum wadi alla tindini en hado o wi o tagi asamanji e lesde der nyalde jeego e ko alla hoddiri latoto ha ko o tagi her kaunuji dido bo o wi kama thabata fi hadith abdullah ibn amr ibn al-as wa hada fi sahih muslim o wi inna allaha qaddara aw khalaq qaddara maqadir al-khalq alla hoddiri
koddiroje galande her tagale mako de o tagi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana be dubi ujine chapande jowi yo o subi taggo asamanji be lesde man der nyalde jeego thumma stawa ala al-arsh hoti o ochi do al-arsh jawmirawo o wi al-arsh ma ko lata ke don no do ndiyam daga o tagai asama be lesdi do wodi wakkati don walano amma Allah o don daga o tagai asama be lesdi Allah kanko arti ko dume artugo mako wala fuddam huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim kanjum modi be men bi kanko on woni arano arana kuma ko do wala fuddam jawmirawo huwal awwal li awwali laysa li awwaliyatihi bidaya ragare kuma ko bo wala hadi jawmirawo amma tagadi kam pad wodi de wala no Allah tagidum yo asama be maunugo mum en pad be danye en accen asama mayendo asama wodi de wala no tatam modon asama do kanga tagi hore maga tatam modon lesdi kayri tagi hore mari lesdi be asama pad dum der tagale Allah wodi wakkati don lesdi be asama wala wa kana arshuhu ala alma al-arsh ma kodon no dondiyam de o tagi asama o tagi lesdi o wadi lesdi ha leswoni asama ha do woni hidde o taga asama be lesdi bo o wiir ayaje godde fere asama be lesdi do kana taratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy asama don no hauti be lesdi dum paddum don nangindiri dum do hauti ba balon re wore no jawmirawo senditi dum be hendu wondu hakkune asama be lesdi o tagi asama der nyalde didi o tagi lesdi der nyalde nayi o wi qula innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin o tagi lesdi ni panmari ndido hauti bana balonre maje ladde ledde ko se dum padmajum dum do hauti der lesdi man dum ferlaka dum senditaka o tagi dum der nyalde didi bawo man o wi o tagi asamanji der nyalde didi kanji wadi nyalde nayi faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha o wahyir kala asama bo pa umro jema ko dende o umri la toto ha wakkati gel o mari haje bawo nde o hauti lesdi o wadi nde tamre wore o tagi asamanji o wadi bana plafond bana to goddo jotta o fuddi o yidi o nyibgodo tawa o nyiba o timmina les bawo man bo o dilla o wada plafond o loro o wada finition kadi bo banni Allah wadi andini en ekkitini en no nyibreten chalaje no nyibreten gure jawmirawo non o tagri asama be lesdi o tagi lesdi der nyalle didi o wadi asamanji do bippu do lesdi o wi waja'alna samaa saqfan mahfuza o wadi asama do dum bippu bippu man bo do aina lesdi do reena lesdi ha ton lesdi man di haadi dum do bana bi adama to nyibi wadi nyibalo mun gal dowdo sei sudda ngam tata lara ko woni gal gada keni ko nandi be mudum gada yo enen do pat Allah tagi en wadi en maccube mako joine na sare hore lesdi do pala Allah kam bana sare hore doma plafond betol lesdo bo dum bana do ko seje bo tiggidum bana mahi ko nandi be mudum ta goddum fere wara daga nokkuje godde fere wara ukko do meden o wadi lesdi man bo dum fondation mari ndi hebandi tabita be ko seje bo wi wa alqaina fil ardi rawasiya an tamida bikum o wi o tiggani on do lesdi do ko seje cembidde jamum ngam ta lesdi dimbo sotta gure egga chala sare odo egga wucha odo yimbe ngarta dun jokkira jokkirli timmata jawmira hoi masalaji man di panmaji o heani en dum o wi wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun bawo de Allah tagi asama der nyalde didi o wi bawo man o timmitini taggo lesdi kadi bo der nyalde didi akhraja minha ma'aha ومرعاها والجبال أرساها وورتني ديام فيري ماج فيري شوفي فيري ماج تارو تود الدنيا وادي دون فيري وتجي كوسيج وادي لتة وادي فنغوجي وادي آوي وادي كوج فيري فيري وتجاي النبي هذا ما كم تاون وأرتي وتجي كنيامة تن كنجارة تن ريسكو جمن بطن دينين لأنه كرمنا سبحانه ngam o teddini en o darjidini en ha ngaren cuklanoɗe rewgomo tambi en accan rewgomo jeena buude en accen jangugo diina goɗɗo wiyami woodi mallum tammoɗa ba mallum ɗo janginamo qur'an go ase kanko ka oɗon mari marabu noon to woodi ko heɓima o ƴewno marabu kugal am darake waane ɗo konnejo am huwanan waane suukanan waane Allah yiɗa ande ñijjuɗe ɗo
Allah ida ande an de itile nyamma yarmado Allah wi ajal warata sinato risku matim edume saglede mbiata ayana wane ta risku matimma kebal ma daga warai obaditina kebal ma vere orona wonnete akilo ngamakilo mako bonningo to ayya mako ajami moni jule ma balle chapanne kam bati Allah wi dalila man bi adam jullo to fami mas'ala jido o anda mangu Allah o anda teddugo Allah Allah tagando mako dume daga taga daga tagaima o tage o maunine o wadde dolezi o yebe wainga don mar rewbe don mar bikkon sefene dudi ay bata wakati go janga a hebata wakkati war gonana darseje labde de dina labka bolwe termurum to ayami goddo we kay min mido be chugle mido be kude goddo kama we julata odon der renionji odon der lube odon der filuji odon der jale wala hawa zalika mimma alayhi ba'du dhi'afi al-iman min al-muslimin nandu irin mas'ala jididi bi adama yawto alla takdo dum be maji alla waddi modo wi mo hala risku goma hala nyam goma yer goma do kanjum kam deitid alla cendo efti هلا والمن بارك الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.